لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا كربا إلا نفسته ولا دين لا قدر ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة لا قضيتها برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله. en puɗɗirima inde allahu laamɗo en puɗɗirima inde allahu laamɗo en puɗɗirima laawol goto deftere qouranul karim tedduɗo ina ɗo taw ko firu haydara woppaka guila bagar habir binnasi e ɗemgal Pulaar deftere guila dawa dawi defte gonɗe ɗo eɗe keewi eɗe mbayno kooce heddi koko Pulaar wiyata ko belɗi judde gasata e maayo ɗum noon tawde windama ko ɗemgal ngal windana ko leñol ngol windana wadde alay sago cooden defte ɗe kutorɗen saabu ko gandal woni hen saabu Mamadou Samba Diop wali gendi mo addani a yaari gorko mo cilɓe mbañi in wiyatno hakkille ko sonko ƴeɗe ko mofti ko foof ma men de yalti ɗum noon tawde defte bindama ko leñol ngol windana cooden defte ɗe ko ɗum wurnata ɗemgal ngal ko ɗum wurnata leñol ngol saabu ko ɗemgal woni ɗaɗi leñol en godora so ngal wodani on jarama e daɓɓata nafoore nde feeñata wadde cooden defte ɗe mbawen hutorade ɗum mbawi naftorade mbaɗi exposé mbaɗi weede defte ɗe kadi yimɓe gandi defte ɗe joni woto paɗen e dow konngol joom wuuro e Elimane Demba Oumar Kane eɓe mbiya on ɗo bisimilla man ɗo e Agnam Yeroyabep e wuuro katante leñol en min jetti Allah noon min jetti katante leñol mo yettata sababu yettata Allah min jetti Allah min jetti katante leñol bisimilla man ɗo ha fodde wonde ko mbawɗon ɗo wadde fof moƴƴi on jarama e inde godal goomu daranigu leñol e gardogol bani men debbo Hadja Habsatou Ly debbo mo Kahel godal noon ko fedde daraninde walla etotonde daranade leñol nde so samama won joni duuɓi 10 e nde eto gollude e gande e pine e nde jogii ñalɗi mantiniɗi baaɗino nogas e goo colte woni février kala hitande e nde mawnina kadi lewru momtugol human binnagu ɗin ñalɗi noon ko ñalɗi mantiniɗi ɗi ganduɗa gotal yiɗa ɓoccito ɗum ko wona ɗum ko ende jogii ko ene wiye lefol ngayngol ganduɗa duuɓi ɗiɗi fof goto e daraniɓe leñol ene fiile ɗum watindi fiilede hen ko Baba Baydi Mal mbo dande leñol fedde nde ene waɗi goomuji ɗi ganduɗa ko goomu jangde e heblo joomu pinal goomu jeygal fedde nde ene muuɓi jayde yankoɓe mawɓe waɓe no ceerno Hameli en ceerno Ousmane Makali en windiyankoɓe mawɓe waɓe no Abou Sy en windiyankoɓe mawɓe waɓe no ceerno Bacca Ba en fedde nde ende jogii wittoɓe dowrowɓe winduɓe gueɗe baɗɗe fayida tawa ɓe bindir ɗum ko kuɗi kange e ngombuɗi kalis godal ena waɗa jewte dinguire jewte gooɓe jiile godal ene ɓangina defte payodinde hebloji dowrowi e fannuji certuɗi godal noon weltima hande e notitade noddandu lewlewal pinal ɗo e wuro men Agnam Yeroyabep godal ena jarna lewlewal pinal e ngal ɗo e nduɗo noddandu ena jarfa Ibrahima Kane katante leñol mbo darnde mum yonde kiram muɗum karallagal muɗum softene muɗum gilli mum gaddande ɗum windude deftere wiyetede gilli gonga nde ganduɗa ena soomi pinal meɗen Ibrahima ɓiɗi hen hakkille muɗum jumtuɗo o holliti en humpito muɗum yañgo ngo o fagiti e nder rendo e nder ɗanle katante noon ko dokkuɗo hoore muɗum
waktu muɗum fof leñol muɗum Ibrahim a jarama katante ko kattanɗo rokkude leñol mum hunde mum fof hay waktu muɗum hay fittando muɗum mo yiiɗe defte ɗe Ibrahima windi ɗi leppi ɗo fiili jewte jirwuɗe ɗo o waɗata andat Ibrahima ha wonaki leñol mumum haydara godal noon weltima hen jaari fof en hofni fof en ñaaguima on duwawu duwonima Agnam Yeroyabep godal e gardogol Habsatou Ly wi on jarama e jaɓɓugal mon on jarama e koɗu mon on jarama e hayyo mon yo wuur ɓamtoɓe Pulaar e Piindi Afrique on jarama bo lewru e nangue ndenti ñembi annoje mum donki hettade tigi rigui en beltima so tawi en tawtorana ko oɗo ñalawma ma haame war en garɗen ɗo koye inde tabital Pulaagu tawi ina neli en mawɗo moƴƴo malaɗo biyeteɗo Alaji Boubou Sangote mo ganduɗa hande o ko ngakkede cellal addanimo luutede oɗo ñalawma kono noon ɓernde makko e hakkille makko nana ɗo saabu kala ɗo Pulaagu dilli hakkille makko e ɗere makko ko ɗo no woni eɗen gardi noon e sete kimmuɗo musidɗo meɗen Bocar Seck gaddiɗo catal Bouro Sooki ko noonne ƴew mo ganduɗa hoore ma ko kanko woni Samba Yero Diallo kolaɗo kuuɓal catal Bouro Sooki kono noon en tawi ɗo jaatigui timmuɗo jaatigui woni bandiraɗo debbo dariɗo cirŋiniɗo woni Hadja Jinda Dem mo ganduɗa ena haani bandiraɓe caata ɗum kelle kanko e Dieynaba Boubou hande koɓe rewɓe ñembeteɓe e nder ngol ɗo leñol ɗum ɗo ko waɗi ko so tawi woni tabital noddama hen Allah waɗi ko haani nde tawno so Pulaar haalama to banggue ɗemgal e pinal ɓamtede ko tabital Pulaagu nodda wadde ko jettor mawɗo pattam lamo mo jetteten ɓeeɗo keele kerɗe kattanɗe wakkade goƴaji leñol woni fedde lewlal communication toɓɓane fedde lewlal communication nde tawno ɓeeɗo ko yimɓe anduɓe ko yimɓe kadi nunɗuɓe ko yimɓe gonɗuɓe dariɓe gam ɓamtade leñol ngol koɓe golli ko ne heewi to banggue hebdude jaydiyankoɓe to banggue kadi softinde e hirjinde windoɓe ɗemgal Pulaar ɗum noon so tawi neɗɗo darima hen ganden darima e walade mawde kono en jettat jaren o mo ganduɗa hoore ma to kanko woni Ibrahima Kane katante leñol wonɓe mbiyata katante leñol kono enen innirɗen ko katante ñewol ɗum noon denɗi Allah jarama a jarama emin gandi ɗo kedanɗa leñol ngol kala e moɗon jurniɗo deftere jiɗgol gonga ma andu oɗo gorko hakkille o ko ceerɗo hakkille o ko ceniɗo hakkille o ko dolɗo pinal fulɓe kono kadi humpaka pine aduniyankoje ɗe ɗum noon so tawi o tongani en e ndeɗo deftere ɗum ɗon ko Allah waɗi ko haani eɗen mbasi o bandiraɓe kamɓe foof ndeɓe coodata deftere nden ɓe kumpito ko woni e nder deftere nden saabu ko ɓuure mawɗi goni toon fedde ɓamtare Pulaar fedde ɓamtore Pulaar tabital Pulaagu Sénégal darde mum ko ƴellidde ɗemgal Pulaar ko ɓamtude pinal Pulaar kono kadi ko wadde feere ha dendagal caɗele fulɓe guurata ɗum ɗon wawa safrede ɗum waɗi so tawi woni pelle baɗeno lewlewal communication walla baɗene godal en walla baɗene CGP en walla baɗene kisal deyde Pulaagu en walla baɗene watwat fulfulde en eko nandi hen tengal Mamadou Alassane Ba en darima ina golla tabital Pulaagu satatɓe kelle yettaɓe jaraɓe jarfaɓe anda ko e nder lowre makko ɓe goni koye guesa makko ganduɗa hoore ma ko cukkuba kewbo huuɗo
ɓen ɓe ƴuri eɓe ndema wadde kala noon dawanɗoma e lowre man ina remanma aɗa haani yettude ɗum jaara ɗum jetta ɗum noon lewlewal communication e dendagal pelle fulɓe mi andina mon e inde mawɗo Boubou Sangor omo weeɗi dendagal pelle fulɓe juuɗe fandare nde ko goto fof yo heeɗi ɗo ko yo gollo wona tan tabital ari yo pelle ɗe joola wona noon Boubou Sangor wi ko fedde fof ɗo darinoɗo ko gollanno ko yo ɓeydi junngo mum e fannu o sabu ko doyki ko ina heewi rafiji ɗi ina keewi caɗele ɗe ina keewi wadde wona tabital tan wawi darade ala lewlewal yo daroto godal daroto CGP daroto kisal daroto gotay maɓɓe fof golla ɗum noon ko yettude e jaarde mon e wiide jokkeɗe ɗo golle te emin gandi ɓeɗo worɓe ardiɓe mon gandal ngal ɓe jogui ngal needi ndi ɓe jogui hakkillaji ceeɓi ɗi ɓe jogui ɗi eɗen jorti kala ɗo ɓe toɓɓi ko moƴƴere Allah jarama on jarama bandiraɓe e sehilaɓe mo kala e moɗon ɗo woni eno woniri min calmini ɗum min juurima ɗum min ñaganima ɗum Allah moƴƴere cellal balɗe juuɗe e battane moƴƴe e inde fedde meɗen fedde lewlewal communication tawi ardi ɗum ko musidɗo Abou Samba Diop mo gandanɗa hoore maɗa dañani arde e ngol ɗo lawol kono ko kanko wondi e meɗen e oɗo saaha ɗo gonɗen ɗo henna e Agnam Yeroyabep fedde lewlewal communication ɓe kaali ko fedde nde gandanɗa hoore maɗa ko fedde jayndiyankoɓe tawi ko ɓiɓɓe fulɓe wonɓe ɗo henna e nder leydi Sénégal taw noon ko hutortoɓe ɗemgal Pulaar ko jannguɓe gande muɗumen e ɗemɗe tubakoje tawi ko gande towɗe ko faati e humpito kono noon ɓe cuɓi kamɓe ko ɗemgal Pulaar ko goonga wona Pulaar yoɓataɓe wona Pulaar gollintaɓe kono noon ko kamɓe cuɓi ɗemgal Pulaar ngal kala ko tawete e nder ɗemɗe keddiɗe ɗe taw ɓe mbawa faccirande ɗum bandiraɓe mabɓe mbawa rendude muɗumen fama muya e nder ko yahata e aduna o ko ene ari ɗo hande o e inde fedde lewlewal communication tawi délégation ko ceerno Abou Sy mo gandanɗa hoore maɗa ko windiyanke to banggue defte kono noonne kadi ko wittiyanke ko tarihiyanke ene wondi e sete o hono Ousmane Makkali mo ganduɗa ko jayndiyanke jeeya ko ɗo Dumga Wuro Alpha ɗo Abou Sy jeeya ko to Tulde Dubanga Ousmane Ly ko kanko woni hono gardiɗo radio Dumga FM wondude hamme Amadou Ly mo ganduɗa hoore maɗa ko jayndiyanke golle ho ko to 2STV jeeya ko to cuuɗi meɗen Mboyo wondude Basirou Sow ceerno Basirou Sow jeeya ko to cuuɗi meɗen Sange wondude Zacharia Sow jeeya ko to Ndendori kamɓe ɓe golloto ko to radio Safina FM kamɓe jogui yewtere wiyetede toon suudu sanɗaji ene wondi e sete o hono mawɗo Bacca Ba mo gandanɗa hoore maɗa ko windiyanke kañumne tarihiyanke ene jeeya e sete o ene jeeya e sete o hono professeur Nalla Kane mo ganduɗa hoore maɗa jangguinta ko to lycée Mariama Ba so tawi en ji eɗen limta ɓeɗo henno ko gonga goto e mabɓe kala ene ari e inde fedde kono noon ko enen foof gardi e oɗo sete mo gondiɗen ɗo henna wondude musidɗo moɗon Abou Gaye mo ganduɗa jeeya ko to Walalde gollorto koye radio Pulaar speaking goɗɗo toon to dowlaji dentuɗi Amérique ene jeeya e sete o mbaɗa sikki so tawi mi juumani walla Djibi Dieng mo ganduɗa ko kañum woni caméraman Piindi TV kadi ko technicien ko monteur ene jeeya e nder sete o en heddiɓe jayndiyankoɓe ɓe pop kala dillowo e jayndiyankagal garɗo ɗo omo arani ɗo henna jeeya ko e sete lewlawal communication garɗo dariɗo ɗo henna hande o lewlawal communication ene wondi e duusowo muɗum nde tawno ñalawmaji kala ñalawma ene jogui yuman ñalawma o ene jogui baban ñalawma o wonko gandanɗa hoore maɗa herori ɗum tan ko Agnam Yeroyabep ko kamɓe cuɓi baban ñalawma ɓe cuɓi baban yuman ñalawma kono noon lewlawal communication kañum ene jogui yuman ñalawma o woni Bintali mo gandanɗa hoore maɗa golloto ko toon to assemblée nationale kañumen dillata toon koko faati e firo to banggue ɗemɗe ko haalete toon to assemblée nationale to henna kamɓe ɓe mbatta ɗum e ɗemgal Pulaar walla ɓe ƴetta e ɗemgal Pulaar ɓe mbatta ɗum toon e ɗemɗe goɗɗe mbaɗa heewi noon wiide nde tawno yimɓe meɗen hewɓe ene jooɗo ene mbiya Pulaar koko daɗa Pulaar koko ɓitta Pulaar koko ɗawa Pulaar koko haɗa haydara hen woodani
woodi ko kamɓe ngoni ɓe paamani walla kamɓe ngoni ɓe ndewindaki walla kamɓe ngoni ɓe kettaki kono Pulaar daɗaka Pulaar koko daɗi hande o e nder windere nde saabu hande o en ji mbaɗon Abou Sy eɗen jogui ɗum firi tafsiri kamil alqur'anil karim ƴiyal e ƴiyal fof koye Pulaar o ko keɓannoɗa e nder arab keɓannoɗa e nder anglais walla e ɗemɗe goɗɗe aɗa tawa ɗum e nder ɗemgal Pulaar ngal saggitorde Pulaar deftere nde gandanɗa hoore maɗa ko nogas e 2 ujunere helmere tawi ko Pulaar woni ko wiyete dictionnaire ko henna waɗama ina woodi ene huutore so tawi jomum wi wonde Pulaar koko daɗa ko kañum woni daɗaɗo eɗen jogui baɗono Ibrahima Malal Sarr jeeya koto cuuɗi meɗen cubalel en ji baɗono Ibrahima Malal Sarr holko waɗi to banggue karallagal to banggue karalle kese ɗe ha tengti to banggue téléphone aji to banggue Firefox ko fati e Mozilla ko fati e Google ko waɗi hen to banggue karallagal ngal e ɗemgal ngal ha hande o a wawi dañde tappirde Pulaar e nder ordinateur e nder téléphone maɗa aɗa winda hen bindata ko Pulaar a windani français a windani espagnol a windani russi ɗum ɗon so tawi jomum wi wonde Pulaar koko daɗa ko kañum woni mo rewindaki Pulaar ɗo yahata ɗo henna kono sagataɓe ene goodi daraniɓe ɗemgal Pulaar wuurɓe ɗemgal Pulaar kala ko nawrata ɗemgal Pulaar yeeso ene daari hen ene golla ɗum ɗon ɓeɗon poti ko sembinede e yettede e jarnede e jarfede holko woni ñalawma hande o noon ko ñalawma Ibrahima Oumar Kane mo ganduɗa hoore maɗa ko katante leñol lewlawal communication e kala hitande hikka waɗi duuɓi 5 caggal nde waɗa toon to tulde Dubanga caggal nde waɗa toon to Sinthiou Dangɗe caggal nde waɗa Nouadhibou caggal nde waɗa Joyrat caggal nde waɗa Wocci hikka yonta ko Agnam Yeroyabep yonta ko Booseya ko kañum yonta fiilete ko Booseya fiilete ko Agnam Yeroyabep kono noon fiilete ko ɓesgu Booseya kala so tawi woni ko Ibrahima Oumar Kane ɓurɗo andirede karante leñol e deftere makko suɓade o jogui hen ka tiitonde wonde gaga ruttede mo teddungal ngal ko wiyete kuɗol kanŋe sababu nde deftere nde o windi lewlawal communication e kala hitande ena jooɗo ƴeewa windiyankoɓe men kala windiyanko holko windi e ɗemgal Pulaar ngal ɗeɗon defte fof ndindine cigge deftere wotere suuɓe hen ndeɗon deftere waɗane ñalawma eɗen gandi ene woodi ko fati e deftere ko wiyete journée du livre ɗum ene woodi e ɗemɗe goɗɗe ene waɗi ñalawmaji kala ñalawma ɗemɗe goɗɗe enen noon cuɓiɗen wiide wonde deftere Pulaar ñalawma windiyanke so tawi en mbi noon ñalawma aduna yanko fati e mawningol deftere Pulaar waɗi ɗum ko ñalawma o wona han Sénégal tan wona han Mauritanie tan wona han Mali tan ene yiiɗa yo saro ha ɓuura e ɗeɗo leyɗele ko ɗum saabi toɗɗiɗen mbiɗen wonde ñalawma aduna ko fati e mawningol deftere Pulaar Ibrahima Oumar Kane lewlawal communication ummodi e sagataɓe leñol ngol ngam arde fiildemo e oɗo ñalawma joguiɗen belemma mawɗo ardude e bani meɗen debbo hono Jinda Demmo ganduɗa hooremaɗa kañumne ko windiyanke to banggue ɗemgal Pulaar ko wona ɗum ko en dañiɗo fartange wonko kawruɗen ɗo hande wonani en belemma Ibrahima Oumar Kane wonko holli en o holli en ceerno Jinne walla o holli en debbo Jinne ari salminde en ari bismade on nane nde o ari nde wonɓe o tawani ɗo kono wonɓe o tawi ɗo beltodiɗen e makko jebbiliɗen e makko to banggue almudagal meɗen to banggue yidde meɗen to banggue korsa to banggue fannu gandal ngal Allah rokki mo martaba e daraja mo Allah rokki mo jaɓanɗen mo jaɓɗen gonɗinɗen ko Allah waɗata ko kañum tan waɗata ko kañum tan waɗata waɗi e makko enen en jaaɓi en jabbilima ɗo makko ɗo en gonɗini ko makko ko oɗen ndenda e makko oɗon belema bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe lewlawal communication salmini on bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe lewlawal communication wi on mbah e Booseya lewlawal communication rendi e moɗon oɗo ñalawma lewlawal communication darima daradade e moɗon kala ko gummani ɗon ko fate e kono mawnina ɗemgal Pulaar ɗum noon enen foof ko enen dendi hen sago kala ko mawninta ɗemgal ngal ala enen ko woni hammu meɗen farayse ko gonga en janggi en gandi en mbawi en daɗi kono noon egginen fof gartiren e nder ɗemgal meɗen mawninen ɗemgal men allahumma salli ala seydina mouhammadin wa sallam dañde gande tawi kadi gande naftoje ɗum noon musidɗo Harouna bisimilla Alhaji Mamadou Sow Alhaji Mamadou Sow bisimilla joni ɗo ko gomum duɗal Pulaar mo Agnam Yeroyabep e gabbugol Tun Moussa
sittin bandiraɓe noon so gasi ene fof ɗon juula tan waadi keɗen tawi e doye men mawɓe meɗen amme Amadou Gueye ganduɗen jogui yewtere wonde fayde wonata kanko e mawɗo meɗen mawɗo men Ousmane Makali caggal yimɓe juuli ɗo foti wadde hay goto oto yaa hay goto dirti ɗo yimɓe juula foti sallallahu alaihi wa sallam joni mbaɗen koye duɗal Pulaar Agnam Yeroyabep Gabron Moussa Thioum gande yiɗiɗo nawal gal moyen sigo mi salmini bandiraɓe fof e kadi ko weltade no feewi ko weltade feewi ko tawtorede hande ñalawma windere yankore taw koko faate defte nde tawno neɗɗo koko yiiɗi ko ɗum tan wawi ɗum mon fof ne andi enen gurdam men fof mbaɗɗen koye windi yankagal so yeehi ha hankkadi ñalawma windere yankore waɗateno ko Dakar walla waɗe e nder Afrique kono hande o windi yankagal ari ha yettima ɗo e Agnam Yeroyabep ko hunde nde ganduɗa ina mawne amen ɗo welti no feewi kadi ko boɗo weltani lewlowal communication gam eɓɓore ngeɓe jogani ko fate mawnirgol windude deftere mi yettiɓe kamɓe foof e gardugol hoorejo mabɓe Abou Diop kono mi yetti kadi Ibrahima Kane katante leñol mo ganduɗa ko windi tan ha natti wawde windude ɗum tagi hande so tawi lewlowal communication ari ɗo winne ina rutta Ibrahima Kane teddugal o jikki hay goto wiyata hana fotani hay goto wiyata ɗum hana fotani saabu Ibrahima Kane ko liggani ɗum hoore mum minno mbiɗa welti no feewi kadi mbiɗa welti kadi ardude e bandam men foof gardi walludemi notade gam waɗedemi yumma ñalawma o kono mbiɗa welti kadi waɗede kadi ñalawma o yumma taw kadi ko ɓinguilam Binta Ly ko funere woppa am kadi kañum kadi ina waɗa ɗo yumma ko hunde weltade mbiɗa welti no feewi mbiɗa jikki tan koko hanni tan ɓe mbaɗi mbiɗa wiya kadi rewɓe foof mbiɗa wasi o yo yimɓe bindu ha heewa saabu en gandi kamɓe koɓe nantinoɓe e ɗemɗe keddiɗe kono Allah ne wawi kadi dañen rewɓe woɗɓe kadi jokko e men taw ina binda defte ɗe ina pira defte ɗe kadi e ɗemɗe koye a jarama no ko mbiɗa ko no woodi e windiyankoɓe rewɓe kam heewani saabu somi rokki yeru jiyatmi ko wayno Dieynaba Sow on windi defte kono kadi mbiɗa yiiɗi kamɓe fof ɓe binda defte saabu minen windoɓe defte ɓe mbiɗa jikki way kamɓe ɓuuri min gandal ni mataw ɓe kulat tan ko felede mbiɗa yiiɗi kamɓe fof ɓe binda defte kamɓe yiiɗi rewɓe kamɓe fof ɓe bindu defte gande ɗe ɓe jogui ɗe jangguɓe ko cellal ko fate cellal jangguɓe gueɗe kewɗe cariɗe yoɓe foof yoɓe gara ɓe natta ɓe binda deftere hulɓinaki haydara sa fuɗɗima tan
sa fuɗɗima tan hankkadi way koto paalel jumri ni min haade on fuɗɗade dikkat mbiyanmi ko mboɗo huula windude par ce que min mi yahani e duuɗe towɗe mi heɓani jaaɓi hattirde mi suusa windude kono noon nde ƴewmi ƴewdi mbimi mi naata hen tan nanmi hen tan guila nden ñande hitande fof sinno sagam komi jaltinde deftere wasi o noon rewɓe yo tinno ɓe gara e bindule saabu soɓe limta rewɓe windoɓe ɓe mbiyata ko ɗiɗo walla tata minne muusi momi jaahaɓe mbatta wiide comme no ɓeeɗo ni salmini on komi oɗo ñalawma ko ñalawma weltare nde tawno lewlal communication ina heewi yuɓɓinde ɗo gueɗe mbaɗe dani en firti ko hande kadi ɓe gaari ɓe mawnide ɗo ñalawma deftere nde ko weltare tigui nde tawno bandiraɓe notima e keewal notirima e peewal e ko wona ɗum kadi en jiiɗo hande ko en meeɗano yiide nde tawno oɗo debbo garɗo hande mbiyawde ceerno jinni holliɗo yimɓe kayisaji holli ɗumen kadi famdima e gueɗe kewɗe ganduɗa ɗum ɗo vraiment ko hunde ganduɗa mantinin tigui rigui e oɗo ñalawma ko wona ɗum en jiiɗo defte kewɗe gaari en jiiɗo windiyanko kewɓe en gaari ɗo jayndiyanko kewɓe gaari en jiiɗo kadi caméra men en même temps monteur waaɓe no moɗon o ganda ko haralleɓe to balte hande oɗo saaha karalla kese garɗe ko weltare mawde tigui rigui hande e oɗo ñalawma e en mbiya bandiraɓe tan Agnam Yeronaɓe Allah jarama ɓe jarama Allah jarama e teddude Allah jarama e jaɓɓugal ngal e golle pewɗe ganduɗa hande o saaha ɓe mbaɗani ɓeɓe ganduɗa hoɓɓe arɓe ɗo hen ɓe ɗum noon mbiɗa sikki mi rowat ɗo tan hawnaka woɗɓe kadi so gaari kadi ma jokku golle nde tawno ko yiya ɗo ko ina heewi fayida Allah jarama jarama gatante leñol e deftere makko nde windi woni ndeɗo deftere nde jiyeten guirgol gonga so Allah jaaɓi en jiiɗi heɓde hen kala mo tarano deftere nde wawa hettade mbata ene wawa dañde hen gandal e so Allah jaaɓi ko hamme Amadou Ly haalata hen so Allah jaaɓi e ndeɗo deftere eyyi ko adi fof caggal nde calminen hohoɓe diine hohoɓe aada préfet sous préfet gouverneur mo Matam maire mo Agnameji ɗi foof e wondude e joom wuuro Agnam Yeroyaɓe e Agnameji ɗi foof e sernaɓe halifaɓe diine halifaɓe aada en calmini en jettima foof en jetti foof en bismima kadi ɓen ɓe ganduɗa teddiniraɓe ñalɗi ɗi hen woni rewɓe ganduɗa dariɓe no fewi e hajja Habsatou Yero Dem woni Jinda Dem kañum hoore mumen teddini en jetti ɗum no fewi no fewi ko debbo dariɗo e wondude e banimen debbo Binta Ly mo Agnam Liduɓe en calminimo en mbimo bisimilla makko kamɓe foof ɓe darima ɓe ñanti ñalɗi ɗi mbate ne peewa e kawmen Alhaji Mamoudou Sow gon toon to dowlaji France kankone Allah jarama on jarama en jarnen foof eyyi ko waɗi foof ɓe mbi kala ko maayi e raddo ko jawgal ñawgal defi ɗum noon hande ko ñalawma enen foof poɓɓanen Ibrahima Kane katante leñol ko gorko mo ganduɗa hen ma hamme Amadou Ly artu hen hunde e golle makko ko gorko mo ganduɗa binduɗo bittuɗo no fewi no fewi ko adi foof ko ceerno min ñaaguimo duwaw ceerno mi ñaaguimo duwa heewɓe noon cikkata mataw ko bindowo defte tan bingo magoji ala ko jangguɗo heeɓi kayitaji makko seeɗa fago makko Qur'an e sharia ɗum noon eɗen jetta mon fewi kanko ceerno Ibrahima e fedde lewlwal no Elhaji Abou Gaye wirini ko fedde ganduɗa hen da wonɓe ɗo windoɓe wittoɓe arde kadi filde mo lefol e kuɗol kanŋe e darde makko kanko ceerno Ibrahima Kane katande leñol e bindi ɗe wiiɗi o wi pellinmi ko wontude jaadiɗo kuɗol e ɗerewol gurwowo pedande jimɗi e jime noon wi kanko Ibrahima Kane katante leñol o windi defte jeegom ma hamme artu hen e defte magoji jeegom e defte nogas jeegom magoji jeegom woni capanɗe tati e nayyi mataw ɗum noon ko hunde wonde fayre ko ngani hisni kanko ceerno Ibrahima o mon ɗo o arti o heddaki France e to waalo fenndo to ɓuɓol o arti ɗo hande kadi o waɗɗo dudal omo janggina Qur'an omo janggina pine men e gande men ɗum noon en jettimo no fewi no fewi ma en gartu hen e gueɗe ɗe ganduɗa o windi e deftere nde kadi ko heewi hen haala wonɓe ganduɗa ni o waɗi hen inde mumen wonɓe ganduɗa ko ɗo goni ɗum fof ma hamme e facciren ɗum kanko noon Ibrahima katante leñol o wi inde nde katante leñol ko Ndiaye Saydou Amadou hettinimo ndeɗon inde ɗum noon holliri ko katante leñol holliri ko darnide leñol holliri ko Pulaar o ɗemgal ngal ene jarani mo woni foof ɗum noon en jettimo en jetti arɓe ɓe foof ummiɓe nokkuji foof e woɗɓe ganduɗa kadi hande ko grève auto ji so wona ɗum ma ɓurɗo ɗum noon ala mbatten
kettuɗe no feewi hiiri boom kono noon addi en ko gandal wona fijirde addi en ko gandal sinno fijirde tan ha eɗen mayra ɗo e wuro ngo eɗen ɓayra toon to ɗumgo wuro alpha sinno fijirde en dartina kono noon ko ñalawma gandal an hamme ceerno hamme ɗum en ɗo woni sababu deftere noɓe mbiri ni ko pottital woni ɗo ko pottital pinal kono ko pottital gandal kono ko pottital deftere kadi ine jogii hurum mum ine jogii hormo mum hurum e hormo deftere kadi wonko yaadani kono haɗata eɗen mbawi nawdude ɗum hen sifaade no remɓe men sifori ni ñagade bandiraɓe men tan gila ɗo ɗo gonɗen ha kala bawɗo heɗoyade en to banggue juɓɓude rendo e to banggue juɓɓude programme uji kormoto ɗen waktuji men daroɗen e hormade aadiji waktuji men saabu koye dewal Allah men jeeya ñalawma hande o woni deftere joyoɓiiri walla ñalawma joyoɓiijo ñalawma deftere mo lewlewal communication ummini lewlewal communication ari ɗo e sete timmuɗo sete mawɗo kadi wonɓe ɓe e nder sete o ko professeur uji jangguinoɓe e duuɗi towɗe wonɓe ɓe e nder sete o e fannuji goɗɗi wonɓe hen moni foof ko neɗɗo mawɗo qualité ummi to nokku mum ari ɗo ala ko addi ɗum so wona ñalawma deftere Pulaar hitande foof ƴeewe windiyankoɓe men toɓe goni suuɓe hen goto wiye tugnade ko windi ko dey oɗo ina handi e yimɓe jaaha wuuro mabɓe gandina wuuro mabɓe oɗo wona tan Hammadi Agnam Yeroyabep o ko Hammadi leñol ko ɗum addi ɗo hande lewlewal communication e wallidiɓe mum wiide Ibrahima Kane wona Ibrahima Kane wona Ifra Ummul tan mbo Agnam Yeroyabep kono ha ko katante leñol walla mbiyen ko Ibrahima Kane mbo leñol fof Ibrahima Kane a jarama e nder nde ɗo deftere nde mbaɗɗa e juuɗe amen kono hade men nadde hen kadi eɗen jogui beelamma weltanade ɓe ganduɗa ɓe ko teddiniraɓe ɗum ɓe saabu koɓe yimɓe hunɓeɓe gandal yiɗɓe gandal woni hen mo arani kono Habsatou Yero Dem Jinda Dem ari eɗen gandi darde mum to banggue bindin e ɗemgal Pulaar omo jeeya e rewɓe ɗiɗo daraniɓe ko fate bindol Hadja Bintuli woni marraine lewlewal communication kañum e hoore mum nani e koyɗe yaltinde deftere men adande nde ganduɗa nde ha joni lewlewal ene faɗi ɗum pour wadde ɗum édité ɗum ne kadi ko ɓuural manggal wonata saabu ma kesam hesmago nattu e nder ko wiyete ko bindin ɗemgal Pulaar e nder ɗiɗo daawi joyi baɗaɗe taw ko lewlewal communication waɗi ɗum gam mawninde deftere ɗe nawi en to tulde dubango nawno hen ko deftere wiyetede dawa dawi ko Abou Sy oɗo Atoumane Sy waɗi ɗum ñalawmaji ɗi nawi en to Siccu Dangde nawi en toon ko Aboubacry Moussa Lam e wotere e defte mum ñalawmaji ɗi nawi en to Nouadhibou taw nawi toon ko deftere Kamil Alqouran el Karim yawtini en ha to Zouwayrat ñalawmaji ɗiɗo nawi en e nokkuji goɗɗi ha to Wocci taw nawno en toon ko deftere pinal men kono ko teddinde sehil men Abou Gaye ko gendi mum jaaden neɗɗo ko mawni ko fof ko woni hammadi ko fof ko woni mbarodi ko fof hen sahaji ɗi wuuro men ɗo ene wawi nanguirede barguel kono taw yimɓe ganda holi valeur mum ɗum noon alay saago lewlewal communication suuɓi tawoyde neɗɗo o to nokku mum e kala ko ɗum wawi musde e kala ko ɗum wawi jarde ko ñalande namdi ɗum ɗon tawoy ɗum to nokku mum wi ɗum onon bandiraɓe Agnam Yeroyabep naɓe oɗon nanguno kono min ɓeydo wiide on kalife mon Allah Ibrahima Oumar Kane joni noon eɓe mbi e nder defte 26 pawɗe ɗe o windi jiidani e magoji cuɓiɗen hen walla ɓe suɓa hen nde ɗo deftere wiyetede guiɗgol gonga saabu lowdi mayre ɓe mbi yo en memanɓe hen hay sinno ko seeɗa haalande yimɓeɓe ganda holko soomi e nder deftere nde deftere ndon hiñade ɗum waɗi ko gueɗe ɗiɗi waɗi ko fond waɗi forme manam waɗi ko mbaadi waɗi lowdi ina gasa taw en tugnotaka en ɓurata dartade e mbaadi deftere guiɗgol gongo ɓuraten nadde ko e lowdi ndi kono noon kadi eɗen gandi to banggue mbaadi ndi
goobuuji ɗi woni les couleurs koko kaalata tiitore nde koko kaalata natal ngal koko haalata rutto kadi haale holi ko deftere nde haalata e hol joom deftere nde ɗum heewi waɗede ko oga bange deftere nde kono en dartataka e forme o ma en garoy hen tan to bange bagginali so en gare uddude konngol men deftere nde to bange nde lelori kadi ha hadde to bange forme wonande anduɓe édition hono abousi en ɗum ɗo ko format 15-21 to bange lelgo deftere wonande windiyankoɓe joni noon deftere nde haade men nadde e mayre walla ni sa ari e deftere nde haade ma nadde e mayre aɗa yiya katante leñol kan ina rokki konngol woni yimɓe mbaɗi gardidi hakke gardinaji tati mbaɗama hen taw siifi ɗum ko yimɓe mawɓe adi goto e teskiɓe ɗum ko ibrahima moutar dare sar yo moƴƴere allah wone makko ko kanko wi nde o yiiti katante leñol to leydi France o wi mi yiiti katante leñol jaɓɗo rondade nde inde teddude mo dongal mum fukkitaaki mi yiiti katante leñol jaɓɗo rondade nde inde teddude mo dongal mum fukkitaaki dongal mum fukkitaaki wadde ko giɗgol goongo o yiɗi ɗemgal makko o yiɗi leñol makko deftere nde wadde giɗgol goongo wona tan giɗgol hakkunde babayel diallo e mali walla e may kono giɗgol goongo ko giɗgol goongo ni ngol ibrahima kan jogii e leñol mum ha innira katante leñol ndiaye saydou amadou inniri mo ɗum ibrahima sar e nder gardine ndi wiyen deftere nde kode cakkude walla taw kone cakkude belndi e pawdi ko hirande sagataɓe rewɓe e worɓe himmirannoɓe ɓamtare leñol ngol kone tufam ɓernde jotorinoɓe sooño coñce ibrahima sar wi noon kumbo kadi diallo mo koɓɓillo soɓe juumani haali e nder gardine deftere nde ko koɓɓillo de kumbo kudi diallo haali e nder deftere nde o wi deftere nde innira ko giɗgol kono nde yettete ko goonga manam o wi giɗgol ko inde nde yettode nde ko goongo o wi titode nde ko gowlaali ɗiɗi baɗɗodirɗe jaale tambiɗe juɓɓude gurdam holɗam gurdam ɓen wonɓe e nder deftere nde kono gurdam on bindude deftere nde woni katante leñol kan ko ɗum saabi omo sifo katante leñol e nder darde nde dari e himmine jogii ha giɗgol mum e pulaar ko giɗgol goongo wona tan giɗgol neɗɗo e neɗɗo kono giɗgol makko e pulaar ko giɗgol goongo e ko kumba kuude haali ko ɗo woni ciññoowo e jaangol ngam hirjinde leñol mum ciññoowo e ɓuuɓol sabu yoltude pinal mum mo toɓa suraani ngam mumtude human binnaagu e riwde majjere ɗo kadi fimde ibrahima yidde mum e ɗemngal mum ko giɗgol goongo wadde hay ɗo kadi ibrahima kan ina waawi wonde tiitode deftere mum nde taw wona tan lowdi makko ndi wadde giɗgol goongo wona tan yidde giɗel e mbali wona tan hakkunde ganduɗa ko soomi e nder deftere nde kono giɗgol goongo ko giɗgol ngol ibrahima kan yiɗi ɗemngal ngal yiɗi pinal ngal ibrahima mo ganduɗa o kañum e tengade mum walla e tengaɗe mum wona tan e nder Agnam wona tan e nder Fouta wona tan e nder Sénégal kono ina jippo e aéroport Orly ina jippo e Charles de Gaulle ina waɗi tengade mum wadde giɗgol ma ko giɗgol goongo wona tan giɗgol wonɓe e nder deftere nde kono ko giɗgol ma e pulaar woni giɗgol goongo sa ƴeewi ni giɗgol goongo helmere nde aroy e deftere nde ko hella 155 hay ɗon wona giɗgol o wi ko gille goongo 155 page ko toon tawoyta helmere titone nde gilli goongo haala toon kono o inniri ɗum giɗgol goongo deftere nde winda ko tuggi 19 lewru jolal hitande 1997 to Paris nde gasoyi ko ñande nogas e jeeɗiɗi lewru siilo woni lewru janvier 1998 to Le Havre ɗum ko mulgo adango ngo multa e hitande 2021 woni mulgo ɗimmo ngo ganduɗa ngo jiiton ngo e goobu vert blanc mo jiiton o ɗo e kelle ɗe ko soomi ko hen ko 174 woni 74 page woni hen
kono noon e nder 174 page woni kelle temedere capanɗe jeeɗiɗi e nayyi ɗe ko kelle temedere capanɗe jeegom e ɗiɗi tan goni kaaloji ko fati e lowdi ndi guila fuɗɗode garɗinde e jettor ha yetti e helmere sakkitinde e nder deftere nde ɗum ko temedere capanɗe jeegom e ɗiɗi hello o fawi hen kelle sappo e ɗiɗi goɗɗo gam firande en won kelme ɗe ganduɗa ɗe ko mettuɗi famde gonɗe e nder deftere nde ɗen kelme ɗo suuɓi firande en woni kelme temedere e capanɗe jeenayyi e kelme jeeɗiɗi ɗe o fire deftere nde to banggue sifa deftere nde ko roman roman noon wona winde yanke foof winda ɗum roman jeeya koye fannu bindin to banggue kuuɗol ɓurɗo sattude onon jaadiyankoɓe ɓurɓe ɗo hewde roman yerodiroyto e genre journalistique koye ko wiyete ko reportage proprement dit woni pillitol deftere hesere yaltude nde ko fati e joguitari jaadiyankoɓe nan ɗo ko hande nde yalti ende haala ko fati e pillitol donc so tawi ka jaadiyanke sa wiyama roman tan miijo reportage saabu ko yamira ko toon ina yamira ga roman ɓe mbi ɗum pillol ɓe mbi ɗum miilol to Cameroun ɓe mbiyata ɗum ko miilol walla millol somi jumani woni wiyoɓe ɗum pefol woɗɓe mbi ɗum pentol ina gasa taw inde ɗe foof no jaaha kono inde pillol nde ina wawi taw kañum ɓuuri wawde yaade roman noon sa haalnama ɗum ko goto windata roman saabu ina sakti saabu eɓe mbini kamɓe windiyankoɓe ɓe kala nde neɗɗo windi roman tawata ko won ko o yinno yimɓe bindananimo o rutti o windani hoore makko ɗum ɗon ko yinno yimɓe bindananimo ɗum waɗi roman wonde genre mo ganduɗa o ko ɓurɗo sattude manam windiyanke o windata koko goɗɗo yinno windana ɗum ko ɗum saabi wellitare omo jogui ɗum e yaltude lowre nde o remata nde no gasa gartiren hen so saaha o rokki ene yeruji omo jogui wellitare fewdirde gueɗe ɗe jiida o naata ɗo ha ɓooya o yalta so tawi a ruttima to e film walla e nder théâtre uji jaltoji e nder pulagu ɗum yerodirta koye série ji ɗi no jarata ni oɗon jeɗen jiiɗi joni tan andude holko kewi hakkude bojel e Issa tan ɓe kuppani en ɗon ɓe nawa en to e galle Huseynou walla ɓe nawa en to e galle Paati ina waɗa jalni ko mum seeɗa so ɓooyi ɓe gatta e potte en kadi ɓe gartira en pentol ina gonɗo pentol ina fefile to banggue lowdi mum kono kadi artata tan koye sohlaji wona sohlaji rendo ala ko sohlaji wuurɓe e rendo ngo ko hen pentol arta bindowo roman o ina fooɗira tarowo ɗum banggueji ɗi foof to wela foof o nawra tarowo makko ete kadi tarowo o kala ɗo fooɗiri ɗum koko rewata e makko no ndewna ni kanko bindowo ewo to banggue titone nde o inniri ɗum ko guidgol gongo namdito ɗen holko saabi o inniri ɗum guidgol gongo holko haɗimo innirde ɗum gilli gongo holko haɗimo innirde ɗum yidde gongo woni yidde nde kono o suuɓi guidgol helmere nde ganduɗa nde ɓuuri wawde hutorede ko gilli to banggue keewal walla huutore yidde woni yidde nde to banggue teelal kono noon helmere nde mulliɗine kono o suuɓi kanko helmere nde wonde ko ganduɗa ko aventure koko juutata ɗum waɗi sa ƴeewi to banggue juutedi ndi ganduɗa ndi ina feeña e nder récit linéaire walla démarche linéaire woni lappol jokkowol hayso tawi jomum no waɗa yaha garta Babouyel Diallo hakkude Agnam Yeroyabep walla hakkude Boseya e Dakar Rufisque arta Boseya rutto Gabon rutto yaha Gabon ummito toon arta ɗanniro Fraysi ummito toon arta haɗata hayso tawi ya garta o waɗi la démarche et linéaire woni ko jokkol tan ɗum noon o suɓaki gilli ɗi o suuɓi guidgol ngol mataw hollirde en wonde l'aventure laawol ngol lappol ngol wonde o murliɗinani ɗum kono noon o juutno ɗum guidgol kadi e nder deftere nde guiɗigol takkangol nane hen guiɗigol takkingol nane hen guiɗigol takkanagol neɗɗo nane hen takkanede nde haɓɓanede nde tekkel guiɗgol masalaha guiɗgol takkangol ha guile caygal e ko way noon ɗiɗo guelli fannu gilli fof eɗen tawta ɗum e nder deftere Ibrahima Oumar Kane beele guiɗgol gongo ko pentol gonɗugol walla beele ko roman gurdam binduɗo jinmi wiide ko beele Ibrahima Kane haalata ɗo ko gurdam mum walla ko gurdam ɓe wuurdi walla ko gurdam rendo makko ɗo ina heewi tubakoɓe ne keewi wiide o windi tan ko gurdam makko woni c'est un roman autobiographique o yiiɗi o windi ko gurdam makko o windi
kono tubakoɓe paamani en ngala gurdam keeriɗam joguiɗen ko gurdam yonto e gurdam rendo wadde so neɗɗo windi gurdam goto e yonto mum tan aɗa wawi sikkude o windi ko gurdam makko saabu ko yonto o rendi gurdam wona neɗɗo o jogui gurdam keeriɗam e nder on kono hay sinno wonno roman autobiographique woni mo neɗɗo haalata Ibrahima Kane katante leñol haalata gurdam mum haɗata ɗum salaka e nder deftere ene jaɓa kono noon tawde deftere nde ko 1997 ha 1998 kono noon nde soynanoma e yimre guiɗgol gongo ko 1989 o soynanino en o jofninoma e deftere nde saabu hedde deftere nde yimre nde omo wiyani hen ɗum ɗo ko miijo kano yelbana penda gorko Yeroyabep mo bonnata gilli bandiraɓe yafuya ɗaɓɓama on teddinirama nde ɗo jubbande sikki ala gonɗen koye heblade etade yuɓɓinde deftel gondigu on jii ko gila to 1989 omo waɗi yimre witede guiɗgol gongo o jofni en toon omon heblo windude deftere guiɗgol gongo ɗo wiɗo ɗum ɗo ko miijo kane yelbana penda gorko Yeroyabep mo bonna gilli bandiraɓe yafuya ɗaɓɓama on teddinirama nde ɗo jubbande woni nde yimre kono noon sikki ala gonɗen koye heblo etade yuɓɓinde deftel gondigo tiitonde nde nani tiitonde deftere nde nani ko guiɗgol gongo koɗe tiitonde deftere nde tigui rigui ko deftere gondigo ko ɓatake gondigo inde si longue lettre mo Mariama Ba ko tiitonde deftere nde tigui rigui ko deftel gondigo walla deftere gondigo jaafoɗon eko mbimi ko deftel no ine si longue lettre ni ɓe mbi yo firde ɓatake juuɗɗo ala ko ɓatake gondigo ɓatake gurdigo ɓatake gurnam kono kadi ko haala ko e deftere nde ko ɓuuri ko en hewde wona ko fefinda ko hunde wodde wuurande ɗum ne kadi o jofninima en ɗum to e yimre makko nde guiɗgol gongo o wi so gongo ɓuuri yo jomum loppu ko joni lahal hooti e cehnoɗo galle joni lañal hooti e cehnoɗo galle kiiɗo hanna mahnoɗo jimol gilli hooti e bawɗo ko tawaɗo wolde laaɓa janggu kono piyami gonmi e waytade mataw Ibrahima Kane wadde windi ko gurdam mum tawde ko ɗum ɗo o wi en e nder yimre makko nde to o jofni en e nder deftere nde nan ara deftere nde ari o tawɗen ko oɗo sifa mataw wadde tawde ko tawaɗo wolde laaɓa janggu mataw Ibrahima Kane haalanta en ko gurdam mum kono noon so windi gurdam makko pillol woni guiɗgol gongo ne haɗaka c'est pas interdit ina yamira kono wona guiɗgol makko ko guiɗgol wona guiɗgol gongo kanko ko guiɗgol gongo yonto makko wurɓe caɗele to banggue ɗanngal e fannuji goɗɗi saabu ni en guila gardini ɗi o wi en yo en ceerdu gilli e cihilagal e musidagal sa yiiɗi andude holno serniri ɗum deftere guiɗgol gongo nana aɗa wawi sodde ƴeewa holno ceerdirta ɗum kono guila gardini ndi deftere nde o waɗi ko style direct caggal nde o rokki Ibrahima Sarr en Coumba Kude e Ngaydo o rokki ɗumen mbaɗi gardidi kanko o gardidi makko deftere nde o waɗi ko style direct o darni mbo haaldata o wi an min kam limnomi an o ko 17 kono Nalla Kane kañum limi nogas te ɓe sikki kanko jeeyi gonga an o arti laabi nogas saabu limnomi ko 17 mbimi ɗo yata wona kan yelbane penda lasariyanko o arti ɗo yidde hutorade 17 oɗon adadu gotel e 6 wona 9 rokko en inde neɗɗo walla adadu mum kono noon nde ƴewtiɗen tawɗen ko Nalla jeeyi gonga an kaari ko an kaldarmi an kaari ari hen laabi nogas kono ɗo yahaɗo arta fof o wi ko kalife ma Allah nde deftere fimde gondi kalife ma Allah nde deftere omo halfini en Allah nde ɗo deftere yallah jaab kalife Ibrahima an o ari no mbiɗen ɗi laabi nogas laawol hen fof wooda mbo jofnim o wi ɗum an kono ɗo yanode artuno fof o jofniri ko wallam fulkidde cuuɗini nde deftere te eɗen gari ɗo hande fulkidde cuuɗini nde deftere wadde an o ko min ko an ko Abougay ko Ousmane ko Bacce Ba ko Nalla ko onon ko enen nde ko wiyanno an o wi ala ko sohli so tawi wona a heeɓi deftere nde a tangi ɗum o wi ko wallam fulkidde
o wiya nde deftere o wi ko cuuɗiide nde deftere ɗum waɗi so tawi aɗa hiño deftere hen sahaaji jiya ko binduɗo wona ɗum yino kono hankkadi o natti jeyde tawde deftere nde are jeere o jogui ko yiyande makko e sababu ko windirno kono an keɓɗo o aɗa wawi yaltinde hen ko ganduɗa ko kanko min de wona ɗum pannomi hen wona ɗum ɗo jiinomi e kala ko wawi hen wonde deftere hen sahaaji sa welama ni wona mallol gilli sa welama wona mallol gilli lelɗi mandede deftere nde ko mallol gilli lelɗi mandede konde coñci konde caɗele ɗanngal konde jokkodiral pini konde goƴe rendo konde darorgal yonto konde waggino konde janfo wuurdiɓe konde nimsa konde deftere nde haalata ko gurdam wadde innirende deftere gurdigo innirende guiɗgol gonga e nder natirɗe ɗe kadi won inɗe kutorade nder deftere nde inɗe yimɓe hutorade nder deftere nde aɗa wawi e nder deftere aɗa rokka suɓade ƴettude inɗe yimɓe kutoroɗa ɗumen hay so tawi ko kalta ko an fenti ɗum ƴetta yimɓe wodɓe e nder gurnam dokka ɗumen inɗe yimɓe ma wonɓe e nder deftere nde inɗe yimɓe ɓe hutiri deftere nde ko seeɗa ngakki 40 indi ɓe hutiri nder deftere nde inɗe kutorade ɗe o holliri en kanko ni guila gardindi o wi ko yimɓe hen sahaaji ɓe o yiɗi ɓe o horsini dendiraɓe makko sehilaɓe makko wondiɓe makko o wi ko ɓeɗo indi ɗumen o suuɓi gam wurtinde ɗumen kadde gurdam saabu kala ko winda e deftere heddoto e gurdam les paroles s'envolent les écrits restent o wi noon gam ɓeɗo mbawa heddade e gurdam alay saago o woppo ɗo inde mabɓe ɓe hen ko wodɓe Babayel Diallo Jam Diallo Guuro Gange Kumba Lelɗo Kumba Jam Mali Boyi Jinda Joom Gandal Ɓalawal Demba Yella Hawa no fonnoɗo arde Sikkaka Baba Demba Bandu Aissata Hammadi Sadio Barou Amadou Samba Guuro Ceerno Tidiane Ba Abdoulaye Moussa Yella Mali Mamadou Konti Touré bawɗo ɗatde paɗe ha so tawi neɗɗo yaltini woni so mum yaltini paɗe ɗe tan wi jamma an kam mata yindire Mamadou Konti Touré Kaɓɓel Ba bilejo May Bal Mamadou Abdoul Seck Farba Ngom mo ñagonto ɗen Allah yo Allah ɓiltu ɗum to ɓili to ya barke Mouhamadou Rasulullah saabu nafoore nde o jogini nde bosewo nde jogini nde renndo ngo inde makko arti e nder deftere nde Mali Babayel Yella Anta Ramata Samba Hamidou Bala Thiamel Ndiabou Timbu Kumba Sow Yuman Fulɓe Isma Saykou Ba Moktar Thiam Ceerno Tammel Elimane Abdoul e hakke 40 inde wonɓe ɗo jeeyaɓe ɗo ɓe o wurduno leydi France eɓe godani e waɗɓe ɓe o joofi garti hen won hen c'est des acteurs hono Babayel Diallo ko acteur principal e nder deftere nde hono Mali hono May Boyi ɓeɗo fof ko acteur uji nder deftere nde ɗum kadi woni jaggue kono ina waɗi e nder deftere ko wiyete des adjuvant woni ɓe ganduɗa ɓe ko duusoɓe deftere taw inɗe men limtama hen ina waɗi kadi yimɓe wonɓe taw ko jangtaɓe tan joopaɓe hen ko gona ɗum ko deftere nde artini en e won nokkuji pila beña e ya garta l'aventure de Babayel ɗanngal walla lappol Babayel ya artini ene won nokkuji galle cooyɓe murtogel paate law jofde camminaɓe Cempeng Cilogne Agnam Ndioum Rufisque Burkina Dakaru Côte d'Ivoire Diwo Bamako Tenguella Yamoussoukro Gabon Port-Gentil France ɗeɗo inɗi kadi garti e nder deftere nde o rewi ndo lappol Babayel ɓe jaata eɓe garta eɓe ɗannoɓe ummoɗo ɓe daro ha restaurant ɗon ɗo jumɗo ɓe gara ɗon gam wottade ha baba o wi kañum ne yiiɗi salligoyade ndeke ko yiiɗi ko suudoyade ina yiiɗi jaam fa walla ko guirlajo o ina yiiɗi wiya ina salligoyo ndeke yo yiiɗi ko suudade naata nder restaurant wotto woppa kan ɗo kadi o addi ko fate ndenɗirago goƴa addani ina waɗi hen ko mbiɗen ko gilli ɗi guiɗgol ngol ina heewi kono kadi eɗen tesko gueɗe ɗe ganduɗa ɗe ko gabbitiɗe aadaji men e fina tawa men kono to e gardini ni Kanuyel Ban Penda wiino en wonde ko haalata ko ɗo koko nana yiya mema
e nder deftere nde ma mbiya ko hunde wonde kono ko karallagal mbindino o rokkata en enen dakamɓe pentol e kuɗol kanŋe ngolo jogori fiilede ɗo ko ɓooyata rokkata ɗum ɗon ko fannu par ce que roman wona ko neɗɗo o windi ko ala ko fannu no windiri ni c'est des récits sa heeɗima Guella e Alifal o kanko o wondaka wiidemo histoire o ko gila adano haalanma histoire o to joofoyto saabu woƴima ko holno yarata ay romancier kañum ni woƴi ɗum ko holno gueɗe ɗe jarata c'est la manière ko ɗum saabi roman sattude hen sahaji an bindowo e hoorema majja e nder deftere ma kanke hoore makko o wi en ko hono no yeru defte wona yeru defte keptinirade no baadi toɓo o wi ko deftere tongol gueɗe bangotoɗe e nder rendo men woni nde ɗo deftere o wi ko nande yiide yettade e memde e teskade addinimo ɓamde kuɗol o windi nde ɗo deftere lowdi ɗi en mbi haali ko heewi haali ɗanle haali jamfa ndenɗiragu dewle pijirloji jimdi e ko way noon e ko way noon kelmendi kewndi arti hen ɗe hen ko kelme cattuɗi luggiɗɗe ɗe o hutiri ɗe hen kelme ko kelme ɗe o tafani hoore makko ɗe hen kelme ko kelme ɓasaɗe ɗum ɗo foof kadi haɗaka wonande ko roman o windata omo jogui o nden wellitare on liberté kelme lugge nani hen hay kelme helmere murtude Diop to banggue no wirata politique ina tawe hen ko ninkilal ngal ina tawe hen kelme tafade ɗe kelme gurtinaɗe woni kelme ɗe ganduɗa ɗe yimɓe jeehi ha ɗesɗi ɗumen majjude saɗa heeɗo sa tari deftere ɗe gonga ma yi hen kelme vocabulaire woni kelme no dakmudi sanne camcamɓe ɓe dakmudi o wona to banggue ñamde ala ko dakmudi to banggue fittandu deftere nde ne waɗi payka e ganti payka e ganti ne waɗi payka e ganti hol goto e sukaɓe yo arga onon goto e sukaɓe yo goto mon arga koliɗo hoore mum fof yo arga to banggue payka to kala mon koliɗo hoore mum yo arga on ganam toon ɗumen deftere nde to banggue payka to o wi en ar o wi en womre wona sadak kono noon ina dunco rorde o wi wonko ina wone reedu ko esum hunuka o wi en Allah amantaki kono noon ina foti jaarede pulareje kewɗe payka kewɗo ina arte nder deftere nde ɗo kadi ko jarabi ko dakamɓe kewɗo dara ɗo tan deftere nde waɗi ganti o wi ɓeɗo tata hol hen ɓuranɗomo an namdotomi an tigui namdotomi ɓeɗo tata hol hen ɓuranɗomo kawma banum gorko nene ma e keynum bamma kawma banum gorko nene ma e keynum bamma hol hen ɓuranɗomo o addi ɗo gantol ngol baɗum gorko nene ma tan woni kawma keynum bamma tan woni kawma kono noon e ganti mamiraɗo no gantirata ɗum kadi arti e nder a jarama ɗum arti e nder deftere nde o wi en kawma banum gorko nene ma e keynum bamma hol hen ɓuranɗomo kono noon o ga yiitide oɗo yiitat kono o ga yiitide deftere nde gam gasnen ina heewi kadi ko wiyete kono symbolisme ina heewi symbolisme woni gueɗe mantorɗe rendo rewɓe ɓe woni ko fate juurgal so par ce que so tawi ka winde yanke saɗa winde deftugo aɗa winde cuddungu a waɗat feere gandina yimɓeɓe dans les plus près détail eɗo ɓuuri andata yimɓeɓe holno cuddungu yarata noon o waɗani en ala ko woppi to banggue juurgal walla kanko onon ko juurgal mbiton elle juurgal ɓe to mbi juurgol o haala rewɓe ɓe hol kamɓe hol sifa mabɓe rewɓe ɓe meeɗa resede ɓe meeɗa suudade sifa wowru hibbandu ndu c'est symbolique o haalana en ɗum ɓornungal daneji ɗi bacce ba mbeɗa andi ma wonko ɗoɓe jaadani hen jimɗi ɗi ganduɗa ɗi o yimi ɗum hen kanko e hoore makko hen sahaji windi yanke a wonat ɗo naalanke gona to beytowo gona ga yimi yanke gona ka coxeur gona chauffeur gona apprenti gueɗel hen fof a wurat ɗum e nder deftere nde eɗen gandi kadi yel pende ko belɗo daade ɗum ha laafa ɗo hanki ko yimi yanke mawɗo kono hay e nder jimɗi ɗi ganduɗa ɗi ko jimɗi dambordu o artata hen wokko beela wokkanta guiƴi en aɗa yiiɗi yo a salaki sa humonama leloyto oye kumbo min gandi ko gorko ɓuranma neno e ma ayide o arti e ndesuji men cayengal
hakkude Mali e sikkaka kono noon kadi ko masala ha gurdam e gurdigo taƴa ɓeram gilli jibini ɗum ɗon o arti en e ɗaftede hol battane mum hen sahaji bartogol hen sahaji ɗangal hen sahaji fergo baba yel o artini en denɗirago hakkude Bose e Yirlaɓe hakkude babaɓe kan hanɓe o artini en hen bagginali noon ɗo gasnirten ko yidde wiide nde deftere nde wayi hewde fayida no lowdi ndi wayi dakmude e welde nde wayi welde janggude kala onon ɓe janggani oɗon mbawi ruttade e mboocel mbooji kañum e ɓe sikki lamtore sall kamɓe ɗiɗo foof ɓe batti deftere nde e haala sa ruttima internet ma taw toon sa wawa janggude ma heɗo dekko haal deftere nde foof keɗoɗa ɗum paama holko haalate e nder deftere nde jeeɗuɗo joni noon ɗe gasnirten tan ko bagginali ɗi yidde wiide windiyankoɓe men ina jogui kene binda yimi ɗiniyankoɓe men ina jiiɗi windude windiyankoɓe men ne mbawi windude kono moyen production ala ɓe ngala moyen soɓe joguino moyen publication ngari deftere nde saabu lowdi mum no wayni himmude ma ngari o ɓuranno ɗo kono jomum ko jogui ko kadi ko ɗum tan wawi wadde hen ko ɗum saabi en mbawa ƴettude woytago qualité ɗereji ɗi walla qualité mulgu ngo en mbawa ƴettude ɗum pawen ɗum e Ibrahima kono ko joguino ko ɗum tan o waɗi hen tawde en ngala ɓe ganduɗa ɓe ko ɗum mataw e ballal Allah Abou Sy deftere nde so ina mutti e lawol gongol en batti deftere nde e juuɗe lawol communication mulani Ibrahima kadi deftere nde lawol ɗimmol e on saha ina gasa so yalti kadi ina gasa ngari o ɓuuro ɗon bindande aduna goɗɗe deftere nde noon ina keewi kono mi woppata heddiɓe ɓe kañum menne bacce ba en Abou Sy en kañum menne wooda ko ɓeydi hen wooda ko ɓefti hen allahumma salli ala seydina mouhammadou wa sallam haalde e deftere nde a janggani beele ene moƴƴi beele wona koko feppinda somi haali ɗo e deftere nde mi janggani deftere nde ha laaɓi somi haali hen komi peppiniɗo kono somi janngino deftere nde ha laaɓi beele mboɗo wawi haalde e deftere nde ko mboynajo o hammeli haalani e deftere nde ndaw komi sikkani ko ɗum fo e wadde noon momi eto haalde hen tan hunde wootere ko juutani ko heewani no feewi hello wooto ñangumi e deftere nde addinimi janngude hello wooto e deftere nde ko nimi garata de Abou Sy ceerno Abou Sy en jogii deftere nde ene janngane jooni noon chauffeur amen o tampi omo fooftina chauffeur o fawi deftere makko ƴettumi deftere nde puɗɗiimi hello wooto e nguurda makko mi wattan morlel jiire haa ngarmi e hello adango deftere nde non komi sertu e deftere nde Abou Sy tottiri chauffeur o walan wi bacce ad deftere wayi mbimomi ala mbimi ad defteram tottumomi deftere nde ko ɗo ceertumi e deftere nde kono noon wonko jiimi e deftere nde ko ɗum woni ko kaalanmi ko heewani no feewi won ganda gooto windiyanke gooto engelenajo wiyete ko Dayna Dawtu Faya o wi omo windi deftere woote deftere wiyete ko writing a novel holno pentol windirte o wi ko adi fof saɗa winda pentol fuɗɗoro caɗele saɗa winda pentol saɗa yiiɗi foode janngowo o wasa weddade deftere ma puɗɗorɗa koye caɗele sabu gurdam fof ko caɗele kala gurdam ɗam ala caɗele dakmani sa windi ko dakmani sa fuɗɗora ko dakmani hay goto rewata e ma joni dokkami tan ko yeruji seeɗa ko adine garatmi e hello deftere nde yeru adanu ngo sa ari e galleji a wirtima galleji ɗiɗi galle goto o ko galle baba o ene wonde joom suudu mum ene jooɗe dindere ene jewta galle mo huccinire ko galle kan hanɓe on ene wonde joom suudu mum beele koɓe yewto momi ara hen galle baba o ene wonde joom suudu mum aɓe jewta aɓe jala galle kan hano noon aɓe duka joom suudu o ene huccide makko ene dubba hoore nde ɗum de mbawɗa ko ɗum de woni limsere ɗum de woni wuttima yam an ne wonno gorko mo ala caɗele aɗa heewi caɗele aɗa heewi bonene gorko mo ala hirande
ɗiɗo galleji ɗiɗi sa wirtima ɗon hol hen galle poɗowoma ana gandi galle kan hanɓe ɓe ko ɗon caɗele ɗe goni yeru goɗɗo mo dakkani on ko yeru mawɗo men Cheikh Hamidou Kane windi deftere nde ko pattam lamire ko pentol o fuɗɗiri tan konngol gardinol ngol ceerno ñana heen ceerno fiimo ko almuɗo ñana heen ceerno fiimo ma rew holko waɗi almuɗo holko waɗi beele o timminani dawol beele o wawani windande makko won mbino ñanen ceerno oɗo o yooɗo bojji makko ne beeli ene weli omo weli dande hay so omo woya dande ene weli beele ceerno o fiirata almuɗel tan yidde nande bojjiɗi sabu bojjiɗi ene beeli ɗum ɗo maajo mum foot e yidde andude holko rewi caggal ko ɗum ɗo waɗi kala bindowo taw kay ko pentol wiya o mi arta e pentol ko haali hen ha heewi sa yiiɗi pentol ma fooɗa janggowo purɗoɗa koye caɗele joni noon mbiyata beele kanko ko jannguɗo dayna dawtu faya ɗaw mi sikkani beele o jangi e l'aventure ambigui inta andine haw fuɗɗori ɗo Cheikh Hamidou Kane fuɗɗori mi wawi wiide ala kono mbono andi kam o rewi ɗo gando e ngele o wi sa yiiɗi pentol ma jangge purɗoɗa koye caɗele ɗaren hol sattede nde o fuɗɗori kanko ha ngol fooɗi moɗon Abou Sy fooɗimi noon komi sertude hen ko hello adango ngo sa jangi Jam Diallo e guura gange koɓe resodiriɓe duuɓi 15 ɓe ngala ɓesgu ɗo e Fuuta no ɓesgu wayi teddude no ɓesgu wayi hewde fayide kala mo debbo mo jibinani hen sahaji kam ɓe kalta gorko de koye debbo tan wonata ɓe ganda ene wona e debbo ene wona gorko elle haali ɗum ɗo ene ɗum ɗo he joni noon ene fooɗa janggowo ɓeɗo caɗele kam hoto fayi e nder Fuuta yimɓe ɗon gonde gorko nawlirani taw nawlirani eɓe goni duuɓi 19 ɓesgu arani ɗo o fuuɗami hotoɓe mbattoyta beele gorko o ko jogor nawlirde ɗiɗo ha tato ha nayo beele so nawliri beele omo daña ɓesgu beele so nawliri kadi beele omo wasa dañde ɓesgu sabu ɓesgu ene wona e wasa dañde ɓesgu ene wona e gorko ene wona e debbo beele kanko debbo o yahat ene wona o yahat o ƴamana joom galle makko debbo waddana ɗum saabu ene wona ɗeɗo caɗele foof ene fooɗami e andude kamɓe kam holtoɓe mbattidi ɗum waɗi ceerno katanta leñol a jarama a fuɗɗirima ɗo hewɓe anduɓe windoɓe penti puɗɗori ene fooɗa janggoɓe ko ɗum tan jinnomi ɓeydude mi wawa haalde ko mboynajo o haali ɗo ko on calminama on kofnama lawol gongol ko forno haalede hen kala Abou Gaye haali ko fonno haalede e ko yowiti e gurdam lewlal communication e édition fof hammeli e Abou Gaye kaali wadde jarani ko mbeɗo rutto hen discours o ko bindaɗo ene wawi mamin dokkir ɗum yimɓeɓe goto fof jogo hen ɗum kadi ko beele jawnen min jiiɗi ko jehen joni eɗen jogui mareŋaji wonɓe ɗo ɓe piilen ɓe eɗen jogui dokkateɗo kuɗol kaŋŋe o ɓorne wutte makko o fiile tan gaynen duwodiren mbaɗen duwaw mbasen hirde ha ɓurta ko ɗum waɗi e seedam faguji eɗen jogui kadi yimɓe teddinteɓe rokkateɓe ko faati e teddule e diplôme aji tawa ko heftinaɓe kono noon bandiraɓe musidɓe tedduɗe ko yettinde weltare am min hande jeeyami koye Agnam Yeroyabep son teskima guila garmi jeeyami koye organisation gonnomi koye addude sisuji gonnomi koye wertude leecce ɗum ɗo fof ko hollidde enen fof ko en gotum enen fof ko enen ndendi ko moƴƴi fof moƴƴanta ko enen kala kadi ne ko jiiɓi walla ko taati ko enen tatanto joni noon mi naata e deftere nde seeɗa min ko wayata ko noon namde ni eɗen hade men nadde e deftere nde e namde ɗe mbiyeten ko eɗen calmina musidɗo men tedduɗo tawde kadi ko booseyajo ɗo e booseyo jeeya Agnam Coɗay Mamma Sarr gonɗo to Amérique en Allah waɗi hoddiro en gari ɗo en jeehi ha galle makko en juurima ɓesgu makko ko neɗɗo daraniɗo Pulaar e dendagal jeeyaɓe ɗo fof eɗen calminaɓe eɗen mbiya tan deftere nde
katante leñol mbele ko ɗum pentol no hambiyama liwirni walla cimtol gurdam nguuradam peltuɗa mbaɗɗa ɗum no cinéma ni hakkunde Babayel Diallo e Mali hulɓini hen tan amin jiiɗi hulɓini hen tan ko hade jayɓe ɓe e jooɓe ɓe cikkude ɗum ɗo ko ɗum goonga wonɗo gilli ene jaaha ha jetto hono no bileejo o wiiri e nder deftere nde ni nde o watti ɗanngal makko battindingal ngal omo yaha omo fayi France bileejo o fiyanimo ceede wiimo so tawi Allah jaɓi ma resodire e debbo goɗɗo bileejo o wiimo ma resodire e debbo goɗɗo mo jogori resodire ɗo ko Mali ko ɗum ceede ɗe kolli mbere maɓe ndesodiroy so tawi ɓe ndesodiri e deftere nde sababu gaddoyowo ceergal ngal mbere ko gilli guuraɗi gonɗuɗi gonnoɗi ɗon ɗi tan walla ala kañum de ko ɗum pentol tan ɗum wonno walla ko ɗum hoddiro Allah joni noon tinnoɗa binda pentol gongol tawa ko pentol kollirowol gilli debbo desodiraɗo ene wone suudu muɗum wuuri hono ɗiɗo gilli guurɗi gonɗuɗi ene wawa renane meɗen sibu ɗo e ngol ɗo pentol o yaadama hen ha o sikki jiɗmi ko kettoɗa ka bindanowo min deftere jiɗmi ko kettoɗa ka bindanowo min deftere nde tawa ko gilli resodirɓe ha dañji gilli gonɗuɗi ɗiɗo ko gilli pentol mbimi ko jayɓe jooɓe ɓe eɓe mbawi sikkude ko ɗum gonga ɓe mbatta e gonga ɓe diwana soɓe jeehi janggo ɓe liggima haɓe dañi jawdi ɓe diwana worɓe mabɓe walla ɓe diwana surgaji mabɓe gonnoɗe e digal ɓe garta ɓe ndesodiro hen ɗum ko hulɓinide wotere wonde hen kono noon ko ɗum pentol tan ene waɗi gueɗe donaɗe mawɗe deftere nde min ene hawimi holno neɗɗo windirta pentol nde wonno mi wawa windude pentol namdi ko hakkille boose noon sa ari ha e nder boose fuutankoɓe fof ene gandi boose ko yimɓe joom ƴoƴɓe ko joom hakkillaji minen to haala min mbiyata ko sa ƴoƴi haaju aɗa yeeyam boose yagal ko hollirde ɗum ɗo hakkillantagal mabɓe e ƴoyre mabɓe fuuta noon wonno Allah fecciri ɗum fuuta eɗen jogii ko wiyete kala ko weli e fuuta ko jirwi e fuuta woni ko hakkunde laaw e boose naalankoɓe meɗen ɓurɓe mawnude fof goni ko hakkunde laaw e boose ko ɗo kuunoji mawɗi ɗi fof ɓuri wonde kono noon kadi eɗen jogii tooro meɗen hulɓini e tooro ɓe kewani anduɓe ha heewi ɓe kewani mbiruji ha heewi ɓe kewani naalankoɓe ha heewi ɓe kewani jaydiyankoɓe ha heewi kono goto mabɓe o liɓata naalankoɓe walla seeremɓe fuura fof weli ma mettuma tooro mi wona tooranke de kono tooro sa yehiro ceernagal ceerno mabɓe goto daɗi seeremɓe fuura fof sa yehiro woni Cheikh Oumar sa yehiro naalankoɓe mabɓe daɗi naalankoɓe men noɓe dañede fuura fof woni Baba Mal sa yehiro jaydiyankoɓe mabɓe dañi jaydiyankoɓe fuura fof woni tijanani hammeli oɗo jooɗiɗo wadde noon ɓe nayi minen haalaɓe noon minen ɓuuri fuurankoɓe fof jamaragal e cuusal on jaaɓi walla on jaɓani minen keerno hakkude mon e safalɓe cabaru suusan taɓade ma e sababude amen ewa joni noon ɗum ɗo woni fuuta ndeke noon boose ko ɗum teddugal mawgal nde jibinani meɗen oɗo ɓiɗɗo nde addani meɗen oɗo kan kattanti leñol aɗa wawi nande deftere nde tan jiima hen tan mbiya min mi janggata nde ɗo deftere sibo oɗo binduɗo ɗum o rewani école française o rewani e universitaire nde ɗo deftere mi janggata nde kono wallahi kala ñande jaaɗa ha jangguɗa nde ma andu bindude nde ɗo deftere o semma hakkille ɓuurma pertude ɓuurma wawde pinal ɓuurma andude pinal ɓuurma kadi wonde wawde soñcinde miijo ko ɗum ɗo woni ko yiiletono e neɗɗo ko ndeke noon neɗɗo fof mo ene jangga deftere sa yi deftere sood hoto yaw binduɗo o hoto yaw deftere nde ma janggu e mayre ko woni e mayre ka wawa aɗa naftoro e gurdam maɗa fof pine kala ko faati e dambordu o yaltini ay joni ene jogui ko wiyete toon o yaltini o memi dambordu ha o memi cuddu jiidirɗi ɗo debbo yahata hande ene ñiŋa e Fuuta wiyeede debbo hande ko cuddum o tawrama ene ñiŋa e Fuuta kono wonɗo ñiŋaka ay arabeɓe
Libye e Algérie neɗɗo ene wona galle mum ne woni tawa woni jibina ko France mawni ɓe jaadama e tawrede haa ko so ɓiɗɗo debbo o andi o huuli e hoore makko nde wonno arabeɓe ñande cuddungu nde yummiraɗo o darto ko damal suudu baabi joom yummum debbo kadi daro damal suudu so jiidirɗi mbaɗama gasi so tawi ko wowno tawede ko tawama adoto huljinde ko yummum gorko wiye gorko wiye ɓiyum ko gorko ko sagata o yummiraɗo debbo kadi onne kadi huljina wiye ɓiyum o kañumne de ko reeni hoorum ko moƴƴo rewiɓe ha so ɓe jibinama France kamɓe sukaɓe mabɓe arabeɓe wonɓe toon so tawi jomum o ko pijirɗo hoore mum o huuli somo arta o yahata koto docteur eɓe o watta nde mbomako makko ha few nde o ara so ɗum ala ɓiɗɗo debbo so tawi tawraka yummum ene jarani ɗum wartade ndeke noon wona enen tan joguino ngal ɗo pinal leƴƴi woɗeɓe ene joguino ɗum leƴƴi kadi keddiɗi ene joguino ɗum hande noon aɗum ñiŋa ñingɓe ɓe noon kañum gandi koɓe ñiŋiri ɗum kono ko ɗum teddungal eɗen gandi jiidirɗi so ɗi tawanoma gorko e nder suudu ndu tan ene huuno ko waɗanta gorko o ko rokkata debbo o mi rokkima gay nogas mi rokkima jawɗi sappo e mi rokkima welto ha rokka jiidirɗi gonnoɗi ɗon ɗi o haali hen ha ko ɗeɓi abbade e ko wayno ko guella e alfal wiyata jooreji ko so tawi jiidirɗi gonoji hen ɗi teddule dokkateɗe hen ɗe guiƴiraɓe rewɓe ko dokkate ko so gorko weltima ko waɗanta ɗum ko kono kadi o andini meɗen kanko e nder deftere nde kala gorko ko penowo sara joom suudu muɗum kadi ko andini men kadi gorko debbo wawi gorko muɗum kadi gorko o ko penowo sibu ndeɓe nde baaɓe nde mali ari ndeɓe goni e damborde nde mawnum ko Kumba de Kumba nde woni e nder suudu muɗum nde wonko ɓe kalduno e caaygal eɓe jogori sayinade Mali joni noon o fiɓidiri e guiƴiraɓe makko worɓe wonde dewgal ngal hay goto e tawdi noon ɓeɗo ɗiɗo rewɓe ko funaraɓe eɓe ndesde e jamma go e ñalawma o ene resi o e joggarani resede te oto sinno ko sago muɗum resiraki taw funere mum debbo o resaka wadde ene jarani ɗum mayde taw resaka funere makko forsimo so wona yo jaɓ dewgal ngal o felliti omo jaɓa dewgal ngal ruttitima ɗo jaɓi dewgal ngal ɗo ndeke guiƴiraɓe debbo o cudduɗo o ene pewji sayno yaade funere nde ɓe mbi joni noon hay goto haaltara kono ay kanko e nder dambordu ndu ɗo o haalde cuddiɗo oɗo wonde Kumba haalanam ko jiɗɗa mi haalanma ko jiɗmi ko kala ko muusma ya haalam kala ko mettuma ya haalanam mbadden fimde mi wasa yawandema haydara mbasa yawandemi haydara an Kumba so tawi en gurdi noon a janfotakomi tinnoɗa kadi gusta kiram ɓe kaali ha gayno gorko kadi wi mi jaaɓi kala ko mbiɗa ma en muñodir ma en guurodir kono ay ɗo ɓe jooɗi ɓe jeeyta ko noon mami weltinirɗo hunde wotere komin wiɓe minen guiƴiraɓe amen hay goto hortin sehil ma o noon komin saynotoɓe mo janggo ay finade ardande fuɗɗinde ɗo en woni oɗo gorko fof so nani ko penowo yeeso debbo muɗum hono ɗoɗo kom fini ko guila ñande damborɗi o janfi ko o haalduno e guiƴiraɓe makko fof o haaltoy ɗum ɗo wiyete debbo fof ko penowo gorko fof ko penowo yeeso joom suudu muɗum gueɗel gongel ngel ko kelmedi deftere nde mbaadi deftere nde hammeli wi so haɗata en wawde ñingde deftere mbaadi muɗum fayi koye dañal meɗen enen en gona joguiɓe ngaluji ŋerɗi ɗi eɗen mbawa wadde ha dañen hakke mulgo hono defte dewoje édition ngaji mawɗi muule garɗa yooɗa weela taw ne wawi jooɗa duuɓi temedere hay ɗerowol gotol sortaki walla soɓɓitaki ɗe addata ɗum ko ngaluji mawɗi caggal ɗum deftere nde o waɗi e mayre ko wiyete kelmedi ndi o waɗoyindi ko caggal deftere to ene tampina janggowo sibo kelmedi gondi ɗo ndi kondi kelmedi ƴogdi pinal fuutankoɓe ƴogdi pinal fulɓe ƴogdi gandal ƴogdi ko wayno hono ko kalɗen ɗo ganti ƴoƴdi ko wayno jime kayne mofti pulareje mawɗe so tawi a ƴetti kañum foof a waɗini ɗum doggol caggal deftere nde ɗo hen janggowo ene tampa hen ene waɗi defte arabe baɗe noon ene wawi taw ko ɗen puntuma ene waɗi defte ko wayno so qamusaji ko noon mbaɗata kono noon so tawino gongol so ari kelmedi gondi ɗo ndi ko ndi wiɗani guila goho ha yetti temedere e capanɗe jeetati temedere e capanɗe jeenayyi e jeeɗiɗi helmere seeɗa wona dictionnaire firti ko so tawino a waɗino ɗum less kala nde helmere sattude nde tonguɗa ɗo nde a waɗan ɗo diidol less binda ɗum ɗo hen janggowo
o wawa ɗemgal ngal ha noon fof wona muynude ɗemgal ko mbiyeten jibinede Pulaar ko addantuma wawa ɗemgal addantuma wawa ɗemgal tan ko jibineɗa e nder pinal ngal mbaɗa no kattante leñol waɗi ni janggi witti wiiñi windi ko ɗum tan addantuma wawde ɗemgal joni noon ndin kelmeni ndi o artirante men ndi o sa windido ndi less ɗo janngowo o so yiiɗo helmere nder ruttoto ha tengti sukaɓe men hannde pinal ngal kalata ɗo ngal fof ɓe ngalana ɗum ɗo ene min somi heeɓino ndiɗo kelmedi e dictionnaire uji min bindata ɗi ma won mbiɗa diwi hen ko heewi mami waɗanno hen mi soɗanno hen ndeke noon ndeɗo deftere ko nde deftere ruttore nde eɗen ñaago bandiraɓe ɓe kala joguiɗo kattanɗo tawtoraɗo ndeɗo hirde yo tinno ko heddi e defte ɗe ko kewani o waɗa feere o sooda ɗe ɗe gasa ha laaɓa o waɗa hen goɗɗum o multo deftere wonde o waɗana meɗen deftere nde mbimi nde tawa ko giɗugol goonga hakkude yiɗodirɓe resodirɓe wurduɓe e dewgal tawi wona yiɗodirɓe ɓe resodirani debbo yaha ha wonoyo ene ronka ɗanade ene hijjoro hakkude jamma ne woya ene woyana gorko sagata nantomo sowa resede rewɓe hayso woni wonko yiila am ɓulnatano wasata ngam mon woda ko heɓa nde ceerno amadou boyinnaji yo moƴƴere guena woni mum neli e ceerno abdourahmani banaji moƴƴere guena woni mum wi an aɗa yaaji hakkille ka pulaariyanke windan ene e Pulaar sariya ceerno abdourahmani banaji jaabimo ko jomdiri noon kono fodde jorto joguiɗa e amo himme joguiɗa e amo ene gasa ma gueno walliram saabi ɗum gueno jarama on jarama haadi wonima en gartu en garat tan joni e lamde ɗe andi Samba Diop Leele mawɗo nalankoɓe o yehino Dakaru o hawre Jolfo wimo no mbiyeteɗa o wi Samba Diop o wi no jetteteɗa o wi mi haali ɗiɗi fof gila tan e nder yimre guiɗgol goonga jofotonode deftere nde wonɗo mbiɗen toon kettoɗe miɗo yima gilli dillinoji ɓerkon yiɗodirɓe junguino jumpa e miijoji ɓerɗe mawɓe durta e hanki sahaji belɗi jawtuɗi mbeɗe pille ha to mbiɗen ñallam ɓero mi doori e yimde mi sifo mbadima mi jubba e golle soko tokotomo hakkille mawɗo pamara du mo fuuya peeje e kono jiɗɗen arde koto mbiɗen ko joni laañal hooti e ceenoɗo galle kidiɗe honna manoɗo jimol gilli hooti e bawɗo ɗo noon so tawi e mbadi nunɗal egguɗen ɗum ko e ɗemgal gongal aɗaytal qawsa bariha wa askanta dara baniha ɗum ne taweto makamatul hariri ko wawi wonde fof e nder nden ɗon yimre eɗen mbiya hen so goonga baru yo jomum loppu ko joni laañal hoote ceenoɗo galle kidiɗe honna manoɗo jimol gilli hoote bawɗo no mbiɗen ni kono to jinmi tan arde ɗo wonɗo mbiyanmi kono piyami gonmi e waytade ko nden ɗo yumre jabtoto ko woni to ko e to banggue gilli en mbaɗi hen ko heewi en miccima hen eɗen kalanane karallo jooɗo tan lelna hunde wiye ɗum ko ɗum ɗum ko ɗum ɗum ko ɗum e hulde joom gande en wooda no jiiri wonande hewɓe heɗade so mbiɗa haala kala ko ganduɗa ko min miijani hooram mi ɓamani e goɗɗo mbiyami ɗum ɗo noon koto mbayla men ɗo tafa
deke firi wonko yiya hen wonko nana hen wonko memete hen neɗɗo noon so tawi weltima ne jogui no waɗata mimi waɗano on ɗo hande hunde wotere naneteno koye tinde girlajo goto ne yette Ba woodi ko o wujji o tera ha ɓooyi o fergiti o yani o jagga puyɗo wimo i no mbiyeteɗa o wi wona bacce kay mi haalano indam nangon ɗo ko dokkatimi on inde babayel ko inde teddungal ko inde innirande enɗam mi wiyata ha laaɓa kono noon mi jaja min mbiyetemi ko babayel Oumar eyyi min mbiyetemi ko babayel Oumar so tawi ko inde baɗaɗe hen ɗe to mbiyatmi hen balaɗo biyeteɗo bala o ko Moussa Ba ko ɓi kawam mboɗo jorti e mon ɗo jooɗe jonde nde Moussa Mamadou Bocar e jeeya Sinthiou Mbal wonɗo mbiyeten hen May Baal ko May Ba ɓe mbaadi mataw ƴoƴkinere windiyankagal wooda no gaddirɗa mbete lamde ɗe so ngari wooda ko jibini on ko denɗam ɓi kaw son jeehi to hoore deftere to sa tawi toon Jam Diallo e Guuro Gange ɗeɗo jettoɗe wonko tindinta e kinɗe Fuutankoɓe son jii toon Kumba Jam e Mali Boyi Kumba yetta ko Diallo oye Mali yetta ko Boyi e nder ɗemngal Fulɓe walla leñol mumen tawete koye hinde wiyeteɓe buurnaɓe ene tawe nokkuje kewɗe wayno Guijilon Jamal Wali e ko nandi hen deke firi en jiɗano tan rewde wiide pullo gaynako e buurnajo mbine ndesdira kono sa yeehi to nder ma wot ko tawoyɗa toon eɗen jiya e nder deftere nde yimɓe ɓe ganduɗa fecciɓe e pecce kewɗe gande ne jalta hen sellubima Mama Jinda gaddunoɗo gantol o wi babayel kawma e bandum gorko yumma e keynum bamma so kaɓi holi hemo jinganta on Mama Jinda faandita ɗon ko Jinda Dem woni Jinda Yero kaaliɗo ma ñamcoɗa e mon ɗo jooɗi deki firi somi etima tan tongude seeɗa mi jooɗi tan mi haalin ɗum ɗo hanki jamma walla taw ko kikiide goto e jinnaɓe men ene wiye ñakkere yira ko kewɗo yimɓe ko neɗɗo moƴƴo jotodiraɗo geno rokkimo ɓiɗɗo o ronki andude holmo innirta e sehilaɓe makko ɓe o wi ɓiɗɗo o goomu ndeke inɗe loowaade e nder nde ɗo deftere mi jooɗi miijiimi mi jootoraaki ma geno wuurnam hokka mi ɓesngu potungu noon mi innire ɓeeɗo fof wadde mi moofta ɓe to majjata maayata to baŋnge baabayel to jiye toon nguurnam mum refis jarnugol sardinŋaaji en jeygol coccorɗe en mi wiyani ko min kono ko waɗi toon ko fof mi waɗi ɗum toon to baŋnge laawol makko ummaade Sénégal faade Mali yaade ha Côte d'Ivoire to nan toon Tengerla nanon Bunjali e geɗe bayɗe hono noon hayso wona min mi rewi e ngol to baŋnge noon geɗe nguurdam ha yettoyi baŋnge Farayse toon
nde deftere nde waɗete nde dokkumi miijam no cikkirimi ni mi naati e wiiteɓe assistant social en ƴewde holno wuurta sahaa nde deftere nde windete nde e nder leydi farayse fodde ko ngandumi 4 fawɓe fulɓe ene kaɓi e joom galleji mumen jaltodira galleji wadde firi sonde janngama toon wonko ɗum jangginta e somi arti banggue guiɗgol noon wiyede nde guiɗgol goonga ene wawno wiyede ko guiɗgol goonga ene wawno wiyede noon kono so wiyama guiɗgol goonga to banggue hakkille yaaruɓe won e gande elle sa wi guiɗgol goonga mataw ene woodi guiɗgol ngol wona goonga beele ngal lamdal arta wawa yaltinede hen ko yiɗano yaltinede ko ay yidde so wiyama yidde ɗum ko gollal ko kaari yiɗi kaari so wiyama guiɗgol ko inde hunde nde so wiyama gilli walla giɗli fodde bindol mi ɗiso ɗon sukaɓe ɓeɗo rewɓe mbaɗi ɗo wutteji simbisaji eɓe nawa ɓe pewnonoyi pewnowo waɗi guiɗgol waɗi alkulal da waɗi guiɗgol yeroyaɓe to waɗi yeroyabe simbisaji ɗi gari mbimiɓe jaafoɗon kam de on mbaɗi tinnare mon jawdi mon neɗɗagal mon kono goonga o min Ibrahima Oumar Kane kartanti leñol mo Agnam yeroyaɓe mi suusa jooɗade e ɓeɗo fasɓam windiyankoɓe yeroyaɓe ene windira yeroyabe giɗgol ne windira giɗgol jaafoɗon kam ngal ɓurnugal wawa yaade e beela am no wano foof ɓe ndewi hen ha ceernajo o waylaniɓe gueɗe ɗe ay guiɗgol ko tafɗen to mbayla men ɗo ko gueɗe tati son jamiri gueɗe tati gadane mbaɗɗen ko guiɗgol segenewol guiɗgol gulwulol guiɗgol denglol mahɗen ɗum koye feɗindu ene tengtini ɗum waɗani Mamoudou Samba Diallo wasa wonde ɗo garmi Agnam siwol calmimmi ɗon enɗam ndungtimi mbiɗa yaha tan sukaɓe tato gabbimi baba kaw jafoɗade min mi andaɓe ɓe mbi komin yeddodiriɓe beele guiɗgol kam ne woodi walla woodani ɗum woni ko mbiyanmi toon faati matam e kudilido mbiye ummu almami hato haɗoyɗo so tawi a rewi e guiɗgol segenewol ko jiwodiral kesal walla nanalla eggaka e hunu ko giɗo walla golle caktiɗo ko ɗum addata ngol ɗum guiɗgol ngol innirama guiɗgol kono ene maaya so ngol woni gulwulol ko ɗo nanata pullo wiima guiɗgol ko ngesa jarna bange mi yarna bange ceerno Nalla Kane andi ko mbiyata ko jawabu charte jarna bange toɓere pical mi yarna bange wadde holko somi ɗon sa yarnani bange mi yarnata bange wadde ngol maaya ko heewi ko ngol ɗo fulɓe cifoto mbiya ko gueɗe tati ndenata ɗum ɗe puɗata leeɓi ɗemgal teppere newre wadde so ɗemgal haalani tan ganca so newre tottani tan ganca so koyngal arani tan ganca ala so gilli taƴi yo taw ko maade so e gurdam yoni jasere ɗum kam noppam nanani balle yiɗodirɓe gurdi ɗe pecce tati so ari noon e denglol naati ɗo yaltata sa hoffi feɗen ndu welanno ko ayaw en mayi jokkito ɗum DSTV joni o paaɗen ko e rokkirteɓe jeenaji woni daraniɓe tigui tigui to banggue leñol fulɓe yo jogoro jaam machallah ko darde nde o darini leñol fulɓe joni paaɗen koye Samba Soñane lumbol baalaji mbiya kan yomi mbima kan mbiya kan yomi mbi kan bani walla yidde tan ne yona bani walla yidde tan ne yona seydi kan soodi teddungal
seydi kan sodi teddungal hawe woni dewa yanno kono telloli witteɗi seydi li ko welanma wara sana walla wa hoɗema yowɓe woni dewa yanno yo ngari tunga hiire jam yo ngari tunga hiire jam hiire jam ko ono ɓuuri hiire jam ko ono ɓuuri hiire jam ko ono ɓuuri Harun Moussa Mamadou Moussa hamsa biyar jam ko kamɓe kirtigi ha joni tottude ɗo en teddude mabɓe kono kadi kamɓe ne won teddugal ngal ɓe duttata on mo ganduɗa ko biteɗo Ibrahima Oumar Kane katante leñol ɗum noon mbattene guite men no fewi daron mbason majja noon en ji oɗo wutte ñootaɗo ñootugol jotgol ɗum noon ɓe mbi ko an handi hen an yoddi hen Seydi Kane ɗum ɗo kadi ko an gollini ɗum hoorema ɗum noon ƴeewen machallah e ɓena ɓornamo wutte o en ji machallah ɓe mbi ɗum ɗo ko teddugal ma yoni teddungal ɗum yoni teddungal jom jamma jaggu jangoma jom jamma jaggu jangma onon lawɓe mbiye Seydi Kane yiddema jinda Seydi Dem yiddema jinda Seydi Dem rewɓe lawɓe o jiɗmite Abou Gaye Abou Gaye hoorema hayo jinda Seydi Li hala non ko welon mami wara yo ngari boye nyalle jam yo ngari boye hiire jam hayo hammel Seydi Li hayo hammel Seydi Li yo ngari tunga hiire jam yo ngari tunga hiire jam ko ono ɓuuri ɓe woni dewayanno kuɗol lefol kuɗol kange tawi koye nder deftere mbiyetende giɗgol gonga nokke baba kalande kele yewda dow hayami dañi guiɗo hayami dañi guiɗo Ibrahima nani hayami dañi guiɗo yo dañi guiɗo wiya Seydi hayami dañi guiɗo guiɗo mantere hayami dañi guiɗo guiɗo mantere hayami dañi guiɗo wiya Seydi Kane wiya Seydi Kane wiya Seydi Kane ngari dunga woni ya jogol jam yiddawal yen jinda Seydi Dem yiddawal yen bittalino woni yiddawal yen dagon hoorema ko windi defte kewɗe Ibrahima Kane ala ko yiɗi sona darnade ɗemgal ngal Ibrahima Kane mahi galle Pulaar tawi mahani galle mum Ibrahima mahi galle Pulaar waɗi hen terrasse waɗi hen sisuji waɗi hen foof kañum e bandu men Ibrahima walata koye sengge Ibrahima mahi galle walata koye sengge Ibrahima pentiri kuɓere duɗal Pulaar taw kuɓere mum pentiraka Ibrahima wawi hadde sukaɓe min ñaama hokka duɗal Pulaar yo yimɓe codane defte yo codane kayeji wadde Ibrahima Kane ko wiyete gendiyankagal ko hunde nde gandu yimɓe fof ne gandemo ko kado ɗum o wuuri ɗum noon eɗen ñagonomo Allah yallah juutnu balɗe makko moƴƴiri battane makko kadi ko weltare no fewi kadi hande ñalawma ɗum ɗo ardunam foof manmi ko fate bindugol so tawi mawnidegol deftere arabe ɗo addama to e Agnam min ko hunde nde beltimi taw monen fof ne andi min ala ko gurdu sona windude kala ko neɗɗo yi mboɗo waɗa yo andu komi nawraɗo kono min gurdama fof koko fate bindol ɗum noon mataw min soɓe mbiyeɗa won beltotoɓe haala ha belto
kono min somi weltima mi wawa haalde kadi ɗaccanmi haaɗa ɗo mi weltima kadi mi yetti ɓinguelam Binteli mboɗo wiya kadi kankone yo jogoro jaam mi yetti goomu lewlal communication ko fedde darinde ko yimɓe yerlitiɓe meeɓe goni hen anduɓe meeɓe sernaɓe meeɓe jaadiyankoɓe meeɓe ɓe gandodirmi kadi saabu Allah kadi andude darde mumen ɓe ñagono Allah moƴƴere ko Allah ɓoynu golle mon ɗe mi yetti jaadiyankoɓe wonɓe fof mi yetti Agnam coɗaynaɓe fof arduɗo e amɓe guila Pulaariyankoɓe hay sukaɓe hay mawɓe hay rewɓe on jiino min garata nde haydara mi tottani ɓe kono ɓe gummin ɓe mbi ɓe jaadata e am mi yetti onon fof mi salmini on mi salmini lewɗowal communication mi yetti Fuutankoɓe mi yetti Fulɓe mi yetti Fuuta mi yetti Bosoya mi yetti Agnam mi yetti Agnam Yeroyabep e bismago mabɓe ɗo hande e ñalawma teddiniraɗo deftere mi wona neɗɗo dille noon kono tan ñalawma wonde ɗum ñalawma gandal ko ɗum tagi jiyami hen jammi kadi nanede hen mbeɗe welti e teddungal ngal lewlewal communication teddinirimi saabu wona gandal wona duuɓi wona kadi jawdi ete kadi wona golle kono noon ko teddungal noon dasatake rondete min e bandiraɓe min gari rondade teddungal ngal ruttudeɓe teddungal kamɓe lewlewal communication mi yetti ɓe gardum ɓe foof e gardugol babam Moussa Ba e bandiraɓam e siraɓam ƴekiraɓam kawiraɓam mawniraɓam denɗiraɓam kamɓe foof ɓe gari kamɓe foof kadi ko hande ɓe tini ñalawma mbeɗa wawi wiide ko ɓuuri hen hewde saabu koye yangue min gonno kono goto e mabɓe foof acci ko jagguno foof ummi rewe am ɗum noon kadi mbeɗa yettaɓe mbeɗa jarnoɓe mbeɗa yetta teddiniraɗo ñalawma o kadi deftere makko e wondemo katante leñol e kadi ko heewi ko windi e Pulaar ko witti e Pulaar saabu haymo nanani haymo yiyani mbarodi ɓe mbi nani o ngaali mum ceerno Ibrahima Kane windi e nanama kono kadi o daranima leñol ngol Allah waɗi ko hande min calmodiri min meeɗi yindirde noon Italie omo arde ceerno Amadou Ba 2017 Bergamo kono noon min jettodirani ko hande min meeɗi yettodirde kono mi ɓooyi nandemo mi weltima kadi e tawtorede mi golle ɗeɗo payedinde waɗede ɗum e nder Agnam mi wawa haalde Agnam kadi taw mi salminani maire mum mi duwonaki ɗum woni maire men honorable Farba Ngom ko jaalal e leñol ngol mi wona dawriyanke noon kono noon golle makko memi yimɓe foof eɗen gandi hay galle fulɓe mahaɗo ɗo golle makko nani hen darde makko nani hen saabu on inni ɗo nane Samba Touré on inni ɗo Samba Yaya Samba Soñane on inni ɗo Ba Moussa Ba ɓeɗo foof ko dariɓe ha oɗo galle woodi min komi seede ɓe mbi ko tawaɗo wolde wawi ɗum haltude min e Baba Samba Touré minen ƴetti ngoɗo eɓɓo min nawani ɗum Farba Ngom ha bureau makko assemblée ko ñan hen min mi nadde assemblée nationale ko kanko Farba hokkunomin audience gam eɓɓo ngo yetto président Macky Sall wawa wadde parene eɓɓo ngo laato Allah waɗi président ari ɗo fawi ɗo hayre ha mahama ha ene haale ene uddite ɗum noon mbiɗa jogui hen fierté ne birtimi galle o nane jiimi ɗum ko fierté am saabu ko eɓɓo tan wonno minen nde min gaddana eɓɓo ngo komin lycéeji min mbaɗa seconde Thilogne kono noon ko katantagal e yidde amen Pulagu tagi min jaadi hen min gona jangguɓe ɗum tigui rigui kono noon komin yiɗɓe ɗum ete kadi min tawi ɗum galleji amen nenam koye defte makko janggumi ko kemmi janggude Pulaar kanko enen jindadem oɗo ko kamɓe janggui Ba Moussa Ba jooɗiɗo ɗo ene jeeya e seremɓe mabɓe min ko kamɓe goni seremɓe ɓam ko dañmi hen hewde famɗude koye mabɓe ƴettumi ɗum ete kadi mbeɗa jogui weltare saabu addanimi wawde Pulaar ko aññode wiyede haade ko école janggumi natti nande Pulaar kala ko mbeɗa haala mi eto wadde no sellirta eno famorto jaadiɓam ko Pulaar janggi mi yiiɗa tubakinde e nder mabɓe mi yiiɗa kadi ɓe ɓuurami nande ɗemgal am saabu minen foof pijji minen mawnide mbeɗe weltono Agnam liduɓe naaɓe ko ñalawma mabɓe mi watti ɗum e juuɗe chef de village amen Samba Yaya Ly e ceerno amen ceerno Alassane Ka ɗum noon mi yetti bandiraɓe foof mi jarnima foof mi wasiyo kadi somi darima ɗo e yeeso bandam en rewɓe miñiraɓam neniraɓam mi wasoɓe yooɓe janggu soɓe janggi kadi yooɓe janggin hay soɓe janggani yooɓe janggin saabu ko gandal tan woni gonga hande ala debbo ala gorko yo yimɓe janggu yo yimɓe bittu ha tengti e ɗemɗe men foof nani hen mi salmini bandiraɓe foof mbeɗa yafno kala ko jummi e haala he kala ko kalmi hen komi fotano haalde walla kala ko ponnomi haalde hen komi haalani
oɗon jarlo oɗon jaafo mi weltanima lewlewal communication e gardugol Abou Samba Diop e délégation gardo ɗo fof mi weltanima godal e gardugol mawɗo men Bathia Ba e professeur Nalla Kane mi salmini fof somi limti tan mi juumat mi salmini bandiraɓam ɓe gardumi on jarama. On jarama bandiraɓe onon fof on beltanama haadi golle men gari haa ɗo ko heewi ko wuufano haalaka kono noon seeɗa kaalaka ka ko deƴƴa ko faame e nder heen en jetti ɓe ngannduɗaa waɗaɓe baban ñalaande e yuman ñalaande so tawi ko baban ñalaande alhaji mamoudou samba sibourou baydi hille min somi dañi ñalaande min ndendani nden ñalaande sinno ko ñiiri wiyete ko ala lamɗam ko rewɓe e worɓe jaadata kono ɗum ɗo hokkiraka tan yiɗande ne heen kono ko gollanade hoore mum wonande jinda Yerodem wonde ɗum debbo gadiɗo windude deftere Pulaar e nder Afrique fadde komin gandi so tawi ari haa ɗo ko ni tan wawata waade Pulaar wi so doole donki yo goɗɗe keɓɓo so ɗe tawdiri ɓuura ittude jinda sago ma dañama a dañi jambaro hono ma bintali wadde ko belemma no feewi en jafnima noon eɗen gandi yewtere watta ko ɗowoɓe mum ɗowoɓe ɓe ƴewata tan koko wawi yaade e yewtere nde wona tan ko yimɓe ɓe jiiɗi ko kala garnoɗo ɗo en jiiɗum en keɓtini ɗum en jeeya hen kawtal mbimiyankoɓe ɓe kaali nane sinno ko sago men kamɓe e woɓɓe ceerno Abdoulaye Mamali goto fof ɓama konngol haala kono eɗen gandi wonno wawa hejjirde ɗum noon haadi ken gotum enen jiidi sago jiidi pop so goto emen haali tan lomtima heddiɓe ɓe fof ɗum ɗo ko belamen enen fof mi gasnire wiide en jetti fedde fobre Agnam Yeroyaɓe sabu so tawi aɗa fooɗa ko teddide ɓaaro tiiɗi e kuuɓal Agnam Yeroyaɓe jeeri e waalo e jeejungol ngari hande nan ɗo dardi e meɗen e nder ɗeɗo henne golle sen mbi kaari juutat goto fof yo jaggu ko kam haaldete Gueno jarama ɓe jarama en jetti leñol ngol fof no fotiri min kam sinno mi andi no ñalɗi batteɗi ɗi ko ni mbayata tawanno mi ñaaguinomo on ko juuti yon mbaɗanam ñalngu gati nguɗo ñalngu ko ɓuralam ko fayidam ko dañalam ko doole mon gandal mon jawdi mon yarlitare mon ko Gueno de seedi jiyaaru muɗum mi heeɓi ɗo ɓatake mbiɗo nelda kaalis ballal e weewam haa ɗo joni mi anda neldu ɗum o ndeke firi wonko ɗum janginta lewlewal communication on jarama golle moɗon jooɗi peewi mi yetta enɗam ɗam fof mi yetta gallam nde tawno so tawi korka juuti ko defoɓe kumtaji ɓe ndewda ɗon mbiɗa jogii fartange ko ɓammi dillude ko e dille bawnoɗe wonde pop mbiɗo yaadi e yimɓe gallam jinnaɓam e ɓesgam bandiraɓe tedduɓe Gueno jarama on jarama min jetti min jaari ɓe kaaliɗo Farba Samba Ngom ɗon dokkortomi nde tawno jimowo goto no wiye Mouhamadoul Bousayri wonto wino fa mablagul ilmi fihi annahu basharun o ronki andude ko rewnata hen sallallahu alayhi wa sallama ari wima an mo kalata o a wi fa mablagul ilmi fihi ay mo kalata ɗo annahu basharun wi wo annahu khayru khalqillahi kullihim
wadde poɓɓowo e gamowo fof mballata ko yuman jombajo Farba Samba Ngom ko ɓural ngal Allah addani Sénégal ngal Allah addani rendo ngo ngal Allah addani haa ɗo e Bosoya wadde on so tawi haaloɓe ɓe ina mbiya woɗɗude wolde haɗata ɗum nanede kono beyi luutata ndamdi so tawi darama ɗo e Agnam Yeroyaɓe e Agnameje e Bosoya e Fouta hay so Farba Samba Ngom haalaka e ɗemgal e mona e nder ɓerɗe yo geno rokkuma sago makko rogamo hokkamo sagoji men e makko geno jarama on jarama ɗum noon yen kawrito e laabi goɗɗi e jamareɓe daraniɓe leñol ngol ko ceerno Abou Sy wi yomi windu ko ceerno Abou Sy mi jaaɓi windude ko mbiɗa ko rokkam daawal ko ɗum windete dokkami kelle ɗe no potata so geno jaaɓi jaabima so tawi rufani sen kawriti mami hollu on ko jarata ndimango e kakiri on jarama ci Piindi TV en jetti gardiɗo Piindi TV Elage Abou Samba Diop woni gardiɗo fedde lewɗal communication ceerno Djiby a jarama hande ko ñalawma beelamma e ñalawma hande ene woni e 9 lewru avril 7 2026 ɗo e Agnam Yeroyaɓe fedde lewɗal communication ari ɗo dawal joyeɓal ñalawma windere deftere Pulaar ɗum noon teddinira ko Ibrahima Kane katante leñol fedde e lewlal communication fiilimo lefol kuɗol kange noon ko seedan faago teskade neɗɗo o golle mum balle mum e ɓamtude ɗemgal ngal ɓamtude leñol ngol Ibrahima katante leñol ko almuɗo ɓurano ko ceernajo jangguɗo kono noon o haɗani ɗon o windi defte 26 waɗi magoji 6 noon ko gurdam makko fof ko windude wittude magoji jimɗi e jimi ɗum noon lewɗal communication o teski golle makko baɗɗe fayida ko towdini e defte 26 magoji 6 ɗum noon kuɗol makko meeɗa sojjude o windi no fewi o haɗani ɗon o yeehi caggal leydi o arti ɗo kadi waɗi alartere makko arti ɗo e Agnam wadde ɗo duɗal ene jangge Qur'ana ene jangge Pulaar jamma e ñalawma ɗum noon ko gueɗe baɗɗe fayida kanko Ibrahima Kane katelden ɗon woni ko waɗi ndeɗo deftere guiɗgol gonga hollirde gilli ɗo ala fo haydara yahata hollirde kala ko ɗo gonga ala yahata ɗum noon fedde lewɗal communication arti ruttude mo teddungal e mawɗo men Abou Samba Diop Hammi Amadou Ly Abou Gaye e wondude Hammata Thiam wondude Abou Ndiaye e ceerno Abou Sy e oɗo sette fof ɓe ganduɗa arɓe ɓe ummiɓe nokkuji kewɗi ɗo e Sénégal ɗo e Mauritanie ha e Gambie arɓe ɗo radio Piindi e télévision mum radio Agnam radio Dumga FM radio Nanka radio Pété e nokkuji kewɗi jayandeji kewɗi gari ɗo hen ɗum foof ɓe ganduɗa kadi waɓe no mawɓe ha Bous Diallo en ɓe ganda darniɓe ɗemgal ngal hande e ya garta on saɗi kono yimɓe gari e teddini ñalawma o teddini Agnam naɓe mbawi mbaɗi yuɓɓi feewi wonde e neydi wonde e peewal wonde e yimɓe hewɓe gari e ñalawma weeli ɓuuɓi deeƴi feewi ɗum noon yettude Allah no feewi yettude ɓe ganduɗa arɓe ɗo ɓe fof yettude kadi ɓen ɓe ganduɗa mbaɗon honorable député Moussa Hammadi Sarr député honorable député to Podor ganduɗa kala ko lewlal communication o gollata omo daro hen omo waɗa hen doole makko oole makko ɗum noon en jettimo en jetti bandiraɓe fof yo Allah rokku en wadde oɗo saaha wuuro dawal jeegoɓal Allah andi kono noon ko ɗum ɗo ko weejoji defte waɗama ɗo defte kewɗe bindade kollirama ɗo lewlal communication kadi rokki ɓen ɓe ganduɗa goni ɗo Agnam Yeroyaɓe defte mbaɗe mbawa fuɗɗude deftordu mabɓe woni ko wiyete bibliothèque ɗum noon Allah jarama on jarama yo Allah rokku en tawde oɗo saaha wuuri Allah andi kadi to jahaten ɗum noon kadi waɗira tan ko herjinde e findinde e leñol ngol e sukaɓeɓe holludeɓe darde mabɓe e fayida mabɓe e ɗemgal ngal ɗum noon ko neɗɗo so wuuri daranaki ɗemgal mum so wuuri wawa ɗemgal mum sa yeehi ha université ne walla a yeehi ha woni ceerno jangguɗo defte foof a reeni Qur'ana a reeni sharia e gueɗe kewɗe a wawi arab sa wawano ɗemgal ma ene heddi ɗum noon mbasio yimɓe yo janggu ɗemgal men yo jangguin ɗemgal ngal e duuɗe ɗe Qur'ana ɗe e duuɗe fof
toon to yaaɓe université yo janngu ɗum noon ɗemgal ngal kangal woni fof nena woni baaba sa wawa ɗemgal ngal sa wawa ɗemgal ma kala ko mbawɗa wonko ngakki ɗum noon Allah jarama on jarama en jetti Mamadou Moussa Ba baɗowɗo direct guilnane e radio Bosse en jetti Cheikh Hamidou Kane guilna radio Bosse ne waɗa direct e Piindi TV e Dumga FM Allah jarama on jarama eyyi bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko weltare mawde tan tawtorede hande tawi hande ngolɗo waɗi cili joyyi kono waɗe tawi waɗi ɗum ko fedde meɗen lelowal communication ruttude teddugal Ibrahima Oumar Kane katan leñol en mbimo heewidemo Baba Katante saabi ɗum noon ko deftere woni ñalawma deftere nde ɓe kewi wadde tawi ko deftere guiɗgol gonga ɓe ƴetti nde ɗon deftere wonde fayida ganduɗa kala ko miijiɗa tan to banggue gartam nana e nde ɗon deftere ɗum noon wadde ko wiide lelowal communication jarama en jii hande ñalawmaji kadi en jiiɗo yimɓe hewɓe ganduɗa ko dariɓe e banggue ɗemgal ngal windiyankoɓe to banggue ɗemgal ngal winduɓe defte kewɗe balli fini gam wallude ɗemgal ngal gaariɗo hennene ɗum ɗon tan ko beelema mawɗo saabu won wayruɓe yidirde jindiriɗo wonɓe ganduɗa meeɗa yidirde jindiriɗo wonɓe ganduɗa so jindiri wonko nafata leñol ngol jindiriɗo en jii ko heewi hande fewjama ɗo saabu leñol ngol en jii hewɓe kawriɗo saabu leñol ngol wadde ko yettere Allah no feewi wiide kadi ɗiɗo ñalawmaji kala saaha ne poti yuɓɓinede saabu so yuɓɓinama tan ma ko jangga hen ma won ko daña hen surtout ma enen sukaɓe to banggue daraniɓe to banggue leñol ngol jaydiyankoɓe to banggue leñol ngol tawi ko banggue sukaɓe seɗen jiiya hande wawino doyen Hammi Amadou Ly en eɗen jiiya wawino doyen Ousmane Makali en Abou Gayen eko nandi hen Cheikh Hamidou Kane en woɗɓe ene darani hande leñol ngol e dari hande 12 sukaɓe ɗum ɗon no weela en no fewi wadde ko yettere Allah no fewi ko wiide tan bandiraɓe Allah jarama on jarama kadi yalla hokku en tawtede ɗiɗo saahaji kewɗi garoji tawa kadi kala e saaha so waɗama ma ko nafti leñol ngol kala e saaha witen Ibrahima Oumar Kane mawɗo men baba meɗen katante leñol yo jogor jaam kadi ko gendiyanki ko dariɗo ko jiɗɗo ɗemgal ngal saabu nane nene men jinda dem haali guila haala makko guila ganduɗa kala ko dañi hewde famɗude o waɗa duɗal Pulaar guila banggue ɓesgu makko oppo o wallita janggoɓe Pulaar en jetti kadi en jarni honorable député Farba Ngom eɗen gandi musée batteɗo ko fate banggue galle fulɓe batteɗo to Agnam Godo en caggal Allah nalno Binta Ly haali nane holto rewa ha yetti to yettiɗo en mbiyata to wonto yo Allah ɓiltumo toon e dow jaam o tawata hen ɗo hennene ɗo ko Ibrahima Oumar Kane kono katante leñol e deftere makko wiyetede guiɗgal gonga nde wonno guiɗgal gonga ko pentol koko fenta min haali dillal mi koye fenti ena hani mi ara ɗo mi tawtore nde ɗo ñalawma wasiyam noon ko yimɓe yo bindu yimɓe yo janggu ɗemɗe mumen leñol wawa ɓamtade tawa janggani ɗemgal mum leñol wawa yaaru yeeso gaga janggani ɗemgal mum kala ko ene jangge e ɗemɗe goɗɗe to dennagal bangeji ko fate diine ko fate dartol ko fate gandal e karallagal ko wiya science et technologie kala ko enen wo e gande goɗɗe e ɗemɗe goɗɗe en wo e Pulaar nden noon so tawi en jiiɗi ɓamtade dengu ɗemgal mum ko cedol ko tampere e daawal ngal neɗɗo waɗata e janngude ɗemɗe goɗɗe e gande goɗɗe e ñamde nanani so waɗi ɗum e Pulaar ɗum ko soddo en yaawi ha maayi o ɓiɗɗo pullo kam hayso tawi ena ƴellitiɗo fate banggue ɗemgal ngal gueɗe ba noon mais ko weltare mawde no feewi eɗen gandi adi fof ko jaarude lelowal communication c'est à dire que hande darde mabɓe wiide ene ƴetta hitande foof ƴette ñalawma goto teddire deftere taw ko deftere Pulaar firti ko yiiɗi ruttude yimɓeɓe e wawde janggude deftere Pulaar nde tawno kala gandal so tawi windama ɓurata ganduɗa wawde heddade ɗum noon ko hunde wonde faade no fewi donc eɗen jaarno lelowal communication e nden feere ngol woni ken tolno ha joni e duuɓi 5 waɗaɓe ɓe foof ko handuɓe hen kono kadi oɗon vraiment baɗaɗo hikka ne handi hen no fewi eɗen duwo yo ɗum juut ha wona vraiment international natta tan Sénégal e Mauritanie ha yak fate banggue leyɗele goɗɗe son garti e oɗo katan leñol haqigo ko katan leñol min Allah waɗi kam ɗo e Bosse na won joni hankkadi ken tolno e duuɓi 3 kadi ko gonmi ɗo ko ɓurmi soccodirde makko ko neɗɗo mo yiiɗi Pulaar ene seeki aadi omo humpiti ɗum ne jarnima hunde foof ɗeɗo balɗe min mbaɗa yewtere nde programme o faandi nde programme fo emin mbaɗa yewtere ko nden mbimi nden jaɓanmi ko katante leñol omo haalnami omo woni France golo wolel ɗe o wadda sababu nde ɗemgal Pulaar ngal ganda on ganda hen ko jiɗɗo Pulaar o wi wonɗo ganduɗa henna
Pulaar seerdimo e joom suudu makko mbo resno sababude sukalon jangge ala hoto jangge sukaɓe caɗi janggu ɗemgal Pulaar ngal yumumen ɗeɓi abbade eko sukaɓe jiiɗi ko Pulaar o ne fote makko ni hen jarnimo hawo seeri debbo o pour sababude ɗemgal Pulaar ngal ɗum ko hunde mawde o wi Pulaar wasnimo golle o ara liggade nde gandirɗomo ni tengade nde wuri hel maggal ngol ɗon corbu ngal ngal ɓurdu ngal o ara omo ɗaɓɓa golle e nder France eɗen gandi hande hay ɗo e nder Sénégal sa e bureau ji wuri heji makko mawɗe tegadeje wala goɗɗo fof jawat saka noon France eɗen gandi wayni o wi o riwama hen sababude ɗum ɗon walla wonɗo fonno wadde conférence Pulaar e nder France o wayni o waasi o hokkede no yaari jarnimo o yeehi tawa hokka o heɓani yamirore o warti ganduɗa o riwa ɗum ko Pulaar jarnimo ɗon ɓuuri hen yurbinade hawo wi Pulaar waranimo ganduɗa hen ne ɓiɗɗo ko détail uji luggiɗɗi ɗon jammi vraiment kanko wiya kata leñol ko omo handi hen te ko neɗɗo ƴellitiɗo e ɗemgal Pulaar saɗa wadde e makko yewtere an keɗotoɗo o walla an jeew saɗa haqqili ma jangge makko ko heewi ɗum noon o ko kanduɗo vraiment e golɗo kuɗol kali ganduɗa hande ngol o rokka hikka eɗen ñaago Allah ne tijanani wiyatno ni tafannoɓe labale ñiiɓe ɗi ne goodi ha joni kono ko sengoɓe goni ko ngala jinmi wiide kanko katan leñol e waɗɓe waɓe makko ni keewi kono hande defte bindete est ce que eɗen jangge en jii defte mbejama ɗo ha heewi wonɓe ganduɗa jettaki defte ɗe ni saka noon jangga donc yimɓeɓe yo tinno dutto ko fate banggue jangde kono kadi ɓe mbi so tawi a janggani a wi a nimsi ka janggani ko a dañi ɓiɗɗo a jangguinani ko mbiɗa a nimsi ko wona gonga e ma jinmi wiide ɗon ko mawɓe waɓe ɗamen janggano Pulaar ene jiiɗi ganduɗa ɗemgal yaara yesso yoɓe tinno yoɓe jangguin sukaɓe mabɓe Pulaar Allah jarama on jarama namdal gotal tan lewlol communication yaltini deftere nde ganduɗa ko ndeɗon deftere leeɓe ɓe mbi ɗum ko joɓari jayniyanke en tant que jayniyanke dillowo e jaynede hol wasi mbasita ɓen jayniyankoɓe ha surtout oɗo période mo ganduɗa leydi ndi woni ɗum kadi ko jaarudeɓe no fewi aɗa andi wonno lewlol communication Allah ne walli ɓe canɗe kewɗe e rendo ngo eɓen hen ne waɗi jayniyankoɓe ne waɗi jangguinoɓe waɗi foof ko jinngol kadi ha joni e ɗemgal ngal kono kadi keeri ngal yaaru ko fate banggue jayniyankagal ɗum ɗon enen waɓeɗe menni haade dillata koye jayniyankagal soɓe mbaɗi deftere ɓe mbi joɓari jayniyanki firti ko an jayniyanke o kala ko joguiɗa karallagal kala ko joguiɗa gandal wasata ganduɗa ko ngakkaɗa deftere nde wonata ha joni ko ruttordu mbiɗo wasio hooram mbiɗo wasio kala jayniyanke ɓiɗɗo pullo e wat feede sooda deftere nde ma wod ko wallitori ko fate banggue gurdam te eɗen gandi hunde foof neɗɗo ene wawi rokkudema heɓta ha heddo gandal so tawi a janggui deftere nde gandal gongal hen ngal a naftorima kamɓe hono waɗɓe deftere nde ɓe mbawa heptude ngal ɗon gandal ma ɗum ɗon mboɗo wasio goto foof fuɗɗorade hoore mon bafete ha joni keɓa nden deftere janggo ɗum mbawa ɗum naftorade aɗa min suɓade Ibrahima Kane Katante leñol ko wondemo jaalal leñol kadi ne suɓimo ko golle makko suɓimo ko darde makko suɓimo ko katantagal makko ko ɗum waɗi min ciftorimo hen tawde kadi ko windi ko no wayi hewde ni foof mawninte ko deftere Pulaar e nder aduna o te hitande foof walla nder duuɓi ɗiɗi foof ene yiile poɗɗo waɗanede teddugal mo foti waɗede wuuro mumen hakkille amen dogue makko no doguirtuno e heddiɓe ɓe ni min jewtide e jomum o nodde o haalde o bismo so bismima yimɓeɓe o yewtide yimɓe koreji mabɓe e wuuro mabɓe e dendagal enɗam makko o yewtide mumen so nanodiri mumen minenne min jewtide e yimɓe lewlewal ha gasa min pellita fiildemo ko wiyete kuɗol kanŋe ko somin piilimo kuɗol kanŋe ko dendagal leñol ngol fof fiilimo kadi somin keftini golle makko ko dendagal leñol ngol fof heptini golle makko enen yimɓe ɓe ne keewi wiide so neɗɗo maayi tan wiya ha gornam kaari ko gendenke ko ɗo wonno ene liggo minen noon min mbi keftinen dariɓe meɗen e golluɓe meɗen guila ene guuri mayani ko ɗum jeeyi sababu o suuɓa hirade kala ɗo mbaɗanno mawninde ngol lawol elle wonko woni hen wonko hisni hen walla wiyen wonko woni hen spécial koye kuɗol kañum ene waw ene hewno koko ɓamno waɗede tan aɗa andi yimɓe kala ko ene puɗɗo ene wawi fuɗɗornoɓe minen ko minen lewlal communication puɗɗi ɗum kadi ko minen komin windoɓe ala e amen fof meɗo fiilede walla waɗe rokkede lefol kuɗol kanŋe min meeɗa wadde ko amin dokka tan ko woɓɓe joni noon adan ɗo mbaɗanno conférence ɓolo min gara ƴundo saaha foof hunde saɗa fuɗɗima ɗo puɗɗorɗa ɗo ene wawi woda ko motti hakkille maɗa diwa ɗum so yeehi ha ɓooyi ɓe aɗa fuɗɗo aɗa ɓooya tan aɗa daña pinal min dañi pinal min mbi hoto kaɗen tan e ɓornude jomum wutte walla seeɗantagal ngal ɓolal mbannen ɗum ko lefol wiyete kuɗol kanŋe ko tawde koye yohiri koye bindol kuɗol kanŋe ngol firti ko neɗɗo o
defte mum ɗe koɗe payodinɗe koɗe keptinade kay tarini minen amin tini defte mum ɗe ko ɗum woni kuɗol kanngel ngol ko wayno plume d'or windiyanko moɓe ene keɓa ɗum walla ko wiyete neɗɗo littérature hon ɗen seedanteje adunayankoyeje ko prix ji gonɗi ɗon ngol ɗo kuɗol kanngel ko prix ene wawi yande kala bindowo Pulaar inchallahu taala e wasiyam windiyankoɓe ko neɗɗo hoto yaw hoore makko kala kaɗa winda hoto yaw hoore maɗa hoto wi komi cukalel mbeɗa fadi hami mawno hoto wi komi cukalel kaari windi hunde min nemi windata hunde ala sono noon saɗa winda mbeɗa wasi o kala windoɓe yoɓe tinno yoɓe janggat defte wawi windude deftere ko janggowo defte kewɗe an tan ɓolo mbawɗa tukkade tan binda ko deftere wiyetede pentol mbawɗa tukkade aɗa winda tan ko deftere wiyetede jimi kono kala ko faari e defte keddiɗe saɗa windaɗe alay saago jangga defte kewɗe ɗum noon mbeɗa wasiyoɓe yoɓe tinno yoɓe janggu kadine yoɓe ɓulno yoɓe bittu yoɓe bindu ko windete ko hoɗo ɓe paw hen jeeygu joni joni mi heeɓa winde joni joni mi daña kaalis joni joni walla mi winda joni joni mi daña inde joni joni ala ko mbeɗa winda yidde moftude kelmede e wurtinde ɗemgal muɗum e ɓamtude ɗemgal muɗum ko ɗum woni fandare jomum وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات من جميع الخيرات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين